Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala khairil wara, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, ikhwatal hudur, uhayyikum bi tahiyyatin mubarakatin min indillahi subhanahu wa ta'ala, wa hiya tahiyyatu ahlil janna fil janna, qailan lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko adi kon, en yetta Yalla taw. En yetti Allah, giɗo moƴƴuɓe ɓen, giɗo rentiɓe ɓen. En yetti Allah e dow nema Islamu on. Nashkurullah ala ni'matil Islam. Wa kadhalika nashkuruhu ala ni'matil hidayah. Hiɗen yetta mo kanko Allah e dow nema Islamu on, yettira mo nema peewal ngal, nema fewnirede Islamu on. Wa kafa biha min ni'ma. Aray kanko nema Islamu on, o yoni en nema. Kanko ɓuri mawnude e dendagal dokke ɗe Allah okki jeyaɗo muɗum. E nder ko Allah okki en kon fof, haray okkede Islamu on, ko ɗum woni okkede ko ɓuri e mawnude kon. Wano nelaɗo ma kan no noon Seydina Aliya, "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am." Nde Allah fewnirta aden gooto sabu maɗa, o jokkiniramo l'Islam, tawa ko an Allah waɗi sabu, han aden gooto wopunoɗo laawol ngol, hetti laawol ngol, wopunoɗo Allah e nelaɗo mum on, ɗofti Allah, iwtiri ɓaawo nelaɗo mum on. Nde heɓata nden moƴƴere ɗon, ko ɗum ɓurma moƴƴande a heɓude dendagal nemaji aduna ɗin. Idan, haray en yettiri Allah nema Islam on taw. Direɗo. Donc, haray hiɗen hani yettude Allah moƴƴa. Annabijo alayhi salatu wassalam, o makanno sahabajo makko goo, o maaki, "Qul raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan tadkhulu jannata rabbik." O makani sahabajo on, si en fayari ko Abu Darda'i radiyallahu anhu, kanko nelaɗo o makani oɗo sahabankejo, o maaki wi'u mi weltike ko Allah jeylankon. "Raditu billahi rabban." Mi hawranilan, mi weltike, mi yarlike. Ko tawi kon ko Allah jeylan. "Raditu billahi rabban. Wa bil islami dinan." Mi weltanike kadi Allah, tawde ko Islam o woni diina an kam. Mi weltori Islam comme diina. "Wa bi Muhammadin nabiyyan." Mi weltori kadi tawde Muhammad woni annabijo am. Tawde annabijo Muhammad, oɗo woni annabijo am on, mi weltori ɗum kadi. Ɗum hawrani nan. E filla yego ɓeydi ɗon kadi. "Wa bil Qur'ani kitaban." Mi weltori kadi tawde Alqur'anare nde ko kayre woni deftere an nden. Idan ɗiɗo nayi, reconnaissugol Allah comme jeyɗo, reconnaissa Islam on comme diina mum, reconnaissa annabijo meɗen on Muhammad sallallahu alaihi wasallam comme annabajo muɗum, reconnaissa Alqur'anare nden comme deftere muɗum, kala okkaɗo ɗum ɗo, haray o okkama nema ɓurɗo mawde on. Ko on nema ɗon sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sahabaɓe nelaɗo men, les compagnons du prophète alayhi salatu wassalam, ko ɗum si ɓe makayno, "Nahnu fi sa'adatin law alimaha abna'ul muluki laqataluna bisuyuf." Mana yewtere nden, enen julɓe jokkuɓe Alqur'ana e sunna ɓen, hiɗen e dow nema, hiɗen e dow moƴƴere, ko wiyete sa'ada, ko ɗum wiyete ka français bonheur. Malal. Hiɗen e nder malal. Enen julɓe jokkuɓe Alqur'ana e sunna ɓen, hiɗen e dow malal, hiɗen e nder moƴƴere. Si tawi no ɓiɓɓe lamɓe ɓen no anduno ha honto nden moƴƴere ɗon woni moƴƴere, ɓe tertotoɗo cippirgol fi julle laamu roneteɗe mawɓe maɓɓe, ɓe ara ɓe cippira e meɗen, ɓe ƴetta arme contre meɗen, ɓe ara ɓe wara en, ɓe piya en, ɓe jaɓita Islam on e juuɗe meɗen. Walakin Allaha yahdi man yasha. Kono noon Allah o fewnay mo o faala. Ko heddi kon haray fof no ari ley kodduriye on. Donc en yetti Allah moƴƴa, en duwani ke Nelaaɗo meɗen o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E ko fii makko woni hirde men nden hannde, e yewtugol seeɗa fii makko. No mukaddimo makiri ni ko siratu nabi, aw siratu nabawiya. Ɗon geli ɓay en janngay woni, piiji ɓeydayɗi en ɗin fof eɗen haani ɗi yewtude ka bayanaji men. Ɗon anndi bayana, mi haalana on ɗo goɗɗum. Bayana ko fowtorde janngoowo. Bayana wona janngirde faalaaɗo janngude. Kaka jannguɗo fowtina ganndal ngal. Mana sa woni janngoowo heɗotooɗo bayana, a yaray tu woni yeeso. Sa woni janngoowo mo heɗotaako bayana, piiji buy a majjete. Sa woni heɗotooɗo bayana mo janngata, a wonay majjuɗo. Par ce que e nder heɗagol ngol, ñande goo a heɗorto kadi ɓeya kadi. Ñande heɗiɗaa ɓen ɗo o, sa wi waaju fof ko waaju, ñande goo, ɗon anndi ndiyam fof na ndiyam. Sa ari ɗo jooni e caangol ngol ɓuuyi, pete ɗen no ɓowri, alaa ka wengiloɗaa, gelbi alaa ka wengiloɗaa, goɗɗo yettike ma kadi kulle no nder ton. A wi, "Non, non, ndiyam fof ko ndiyam, haade no wowi fubbagol." A ukkike tun, a yahay laakara. Donc no woodi e waajotooɓe majjinayɓe, halas, perte ɗon. No woodi waajotooɓe majjinooɓe. Ko ɗum si tawi a janngata, a woni heɗotooɗo bayana tun, a wonoyay neɗɗo majjuɗo jooni si Allah faabaaki ma. Abu Muzaffar As-Sam'ani ko ganndo Islam, ganndo no maake Abu Muzaffar As-Sam'ani. Oɗo o maaki, o maaki o fecci yimɓe ɓen, o waɗi ɓe pecce tati, pecce tati. O wi ɗen pecce tati ɗon, o waɗi ɗe misal e kore tati, kore. Ɗon anndi ko wiyetee kore ka, ko jam'u horde. Ko pluriel horde. Ko e ngerugoy faamen pular ngal moƴƴa. Si wiyaama horde wootere, si woni ɗiɗi wiyee kore ɗiɗi, si ɗe ɗuuɗi wiyee kore, tout court. O fecci yimɓe ɓen, o waɗi ɓe kore tati. O wi ko horde tettaande ka leggal heefa. Heefa uddita, wonti horde, kono nde tufa. Nden noon tuɗoyaama e ley ndiyam moolanaaɗam, ndiyam fuɗɗiɗam saaƴude jemma, saaƴayɗam haa mbimbi. O wi horde ɗimmere nden, nde heefira noon, nde uddita haa moƴƴa, nde tufaaka. O wi horde nde ano tettira noon ka leggal, nden ɗon hay heefaaka, hay udditaaka. Ɗee ɗoo kore tati noon waali e ley ndiyam. Joom majje yaltini tuɗi wi no faala ndiyam. Ko honɗum wonoyta résultat on? Maza takunu natija? Ko wonoyta résultat on? Horde uddita nden heefa haa moƴƴi, tufa, fanniide ka ley ndiyam haray hine waɗori. Si woni ndiyam ɗam helti, fanni joom mayre déplaçaari nde ɗon, haray nde ɗon ndiyam kal no nder ton. O aray tun o wiya, "Ciminaada ndiyam ɗam mi tuɗi ɗam," fuɗɗo si'ude. Cor, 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 cor. Nde mo joɗɗinaande ka suudu, nde wona e balansugol, ɗa anndi horde deƴƴinotaako. Inde waywa Guinéen jo, nde alaa position. Nde yaara nano, nde yaara ñaamo, ndiyam ɗam sorto. Neɓata aray tawa horde nden laaɓino, ndiyam hay cintu alaa ton. Horde nde udditaande nden tufaaka, fanniinde ka ley ndiyam haray hinde waɗori, si ndiyam ɗam helti kadi haray nde waɗori, si a mari nde duuɓi wulure, si goɗɗo feggaaki e mayre fusi nde, haray ndiyam ɗam no ton kaa. Ndeya tettaande nden tun udditaaka, waɗa horde, tuɗoyaaka ley ndiyam. Est-ce que naata e sako maro? Naatata. Ko ɗee ɗoo kore ko e tati yimɓe tato. Ko janngoowo heɗoo waaju, e heɗotooɗo waaju mo janngataa, e mo janngataa heɗotaako waaju. Hombo woni janngoowo heɗoo waaju on? Ko woni nde horde udditaande nde tufaaka. E on ɗon, so yehi ka bayana fanni no waajeede haray mo ɓeydaade. Ko heɓi ɗon kon fof ɓay ganndal no ton, hoore nden yula, o yaada e mum o gollitira e ñande goo. Ko hombo woni horde udditaande tufaa nden? Ko heɗotooɗo bayana mo janngataa on. Fanni mo ka bayana haray ko o mu'min, ko o taqiyun, ko o muhsinun, ko o aabidun, ko o zahidun, ko o wari'un. Haray ko deƴƴuɗo, ko o jippitiiɗo, ko o yankiniiɗo, ko o ruuɗiiɗo e aduna, ko o jiyaaɗo Allah correct. Haray ɗon ko o mu'min, ko o gomɗinɗo, ko o taqiyun, ko o huloowo Allah. Ko ɓen arta ka bayanaaji wulla. Jooɗo wulla en na ɗum ɗo non ko hoore men, yo Allah yurmin en, ɓiɓɓe Lagine Allah nangi en, ko enen tigi wiya, woyo, yo Allah sortu en e ɗum. Si ɓe yalti ɗon, haray ɓe boni ɓuri ado ɓe nanoyde waajo on. Haray hiɓe boni ɓuri ado ɓe yaade ka waaju. Groupe mo yaata ka waajete ɗon, o janngata ko woni nde horde cintu natta, ɓay ko sa yiɗi e wolowo diina, si o wolani diina ka. A nani kaari no waawi fondude kasange, maaya. So heɓaari furi, o ñoota kasange ka. Waajotooɗo no waawi waajaade, o heɓu heɗotooɗo. Ko ɗum si ɓe wi'i, ñoowo kasange yo bungir maayoowo. Tindinoowo laawi yo bungir majjuɗo. Jannguɗo yo bungir jannganaako. Donc, walakumul fadlu ko onon jeyi ɓural ngal. En aray yewtugol fi siira annabijo meɗen on Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko juuta en raɓɓiɗinoto sabu poɗagol e sayon e andugol no saare men nden fewndori noon, yo Allah ɓeydo en wallude. Bon, ko point ji wonɗen ƴettude, point ji ɗin ko yogaji ɗi yahay ha wano ɗi 21, kono toɓɓumbe ko rewgol tun e mum. Ka toɓɓere aranere, eɗen duwa taw yewtude fii ɓure oɗo nelaɗo meɗen, personnalité makko on taw. Qui est le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Qui est notre prophète? Ko hombo woni o nelaɗo men, wona ɗo yewtede fii muɗum? Par ce que julɓe buyi anda valeur o, ko ɗum siɗa wiya julɗo nelaɗo maaki, o ina terte men yandi fii hadise hoy. Par ce que o anda valeur o wiyaɗo ɗon maaki. Accem jonna on ɗo misal. Cheikh Muhammadul Ghazali, wona oya karamokojo de. Ghazali oya winduɗo deftere wiyetende Ihya Ulumuddin on. Oɗo ko e saayi goo kanko no mufti Misra on. Ɗum koye duuɓol fewndo Idi Amin Dada laamino e Uganda. Idi Amin, ɗon anndi noon Idi Amin o, portoɓe no woli fi o konnguɗi bonɗi, kono julɓe yo Allah jaɓɓito en, yo Allah jaɓɓito en. He, on yiwano Samori Touré, si a janngi ko porto woli fi makko kon, ko ɓe windi fi makko kon, a faaltaake mo haa ñal Allah tagaleni. Si a janngi fi Idi Amin, ka filmuji portoɓe ɓen, Idi Amin Dada, hara ko on filmu ɗon ndaarɗa, a faaltaake on an Allah tagaleni. Si a ƴetti histoire meɗen on Fuuta Jalo, ko porto windi kon fi histoire Almami Boubacar Biro on Fuuta Jalo, a faaltaake wiyeteɗo Boubacar Biro haa ñande. Kono ko ɓe windi kon fi ɓen wona ɗum woni goonga on, koko l'islam réservani ɓeeɗo kon. On faami? Ɗum no ara e toɓɓere ko wiyete Ghazul Fikri, le combat psychologique. Ko ɓenta kon ka anglais, mental battle. Yani nanngugol haqqillaji julɗo on, haɓirgol julɓe ɓen karambi. On anndi portoɓe ɓen ɓe haɓiri en armuji. Hefer ɓen ƴettuno armuji contre nelaɗo men on sallallahu alaihi wasallam. Ɓe yiidi e ɓe Makka ɓen ɓe armi ɓe. Ɓe yiidi e naafiqi ɓen Madina ɓe armi ɓe. Ɓe yiidi e Alyahuda ɓen Kaybara ɓe armi ɓe. Ha? Escroɓe ɓen Madina ka naafiqi ɓe wi ɓe no ka julɓe. E gori Alyahuda ɗin tati, Banu Nadir, Banu Qurayza e Banu Kaynuka. Ɓe armi ɓe contre l'islam, ɓe tawi armu wa talibu de l'islam. Après ɓe jooɗi ɓe inni, il n'est pas question. La yanbaghi lana an nuharibahum bis-silah, bal al-an nuharibuhum bil qalam wal kalam. Ɓe jooɗi ɓe inni ɓe, terte haɓirgol julɓe ɓen armu e yaala. En wawata few, en tant que ko ɓe julɓe, Allah maɓɓe on no wiɓe ka Qur'ana, Allah wiyen ka Qur'ana, o wi, "Inna jundana lahumul ghalibun." Ado ɗon ko ɗum Allah wi, o wi, "Innahum lahumul mansurun." Julɓe ɓe woni walleteɓe ɓen. Donc, Allah no wondi e maɓɓe, mo haɓidiɓe armu o wawata, ƴetten karambol e haala haɓiren ɓe. Karambol e haala. Karambol ngol winden tariha maɓɓe on tunninen mo. Firanen ɓe diina maɓɓe kan firo bongo. Firanen ɓe diina maɓɓe kan firo bongo ka nder document ji. Wowlen e hoore moƴƴuɓe maɓɓe ɓen ko nguɗi bonɗi, sakiten e aduna on yimɓe ɓen aña ɓe. Ko on tuma ɓe sinki ka haala terroriste, extrémiste, intégriste, radicaliste e hoore l'islam on. Ɓe watti wiide julɓen ko ɓe les musulmans radicaux. So ɓen les musulmans radicaux, ma ɓe na les musulmans extrémistes, ma ɓe na les musulmans intégristes, ma ɓe na les musulmans, ko ala e haalaji ɗiɗi ɓe wolata, bon, ɓe shawwi'una surat al-islam. Kadi ɓe tunina mbaadi l'islam ɗin. Kono alhamdulillah, Allah wurti kadi gayka l'islam kadi, ɗi hino daro kadi yeeto yimɓe ɓen holla ɓe ɗen penale. Walli fo defte, waɗa muhadarat, symposiums, conférence ji, yewta yimɓe ɓen l'islam on, fi yimɓe ɓen anndu fena tooña, l'islam on ko tooñaaɗo. E hakke ko nelaaɗo men o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yaafo ɗo, si min si téléphone on soni ɗo, bloqué mo. Téléphone son kun ɗo, wo mi naɓoray kun. Bon, kamɓe ayɓe l'islam ɓen, d'abord hay ko ɓe yewti fi nelaaɗo meɗen on kon ɓaawo ɓe janngi fi makko, ɗum tun yoni en enen julɓe ɓen, ko bungiren, ko mantoroɗen, ko anndiren jaka mo jokkuɗen on en falja, en faljinaaka, en faljata ta Allah faljin en. Ha? Ko honɗum woni ɗum? Hiɗen waawi ndaarude wano ganndo maɓɓe gooto, kamɓe portoɓe no wiyee, George Bernard Shaw. C'est-à-dire ko ɓeynatamo ka anglais, ko britannique jo, ko anglais jo ɓeynamo George Bernard Shaw. George Bernard Shaw. O mo mi wi on ɗo George Bernard Shaw, ko anglais jo jibinaɗo Angleterre, ka wiyete Birmingham ɗon. Ko philosophe jo molanaɗo, historien jo molanaɗo, gando molanaɗo, wawɗo haala molanaɗo, lugguɗo faamu molanaɗo ka bangal gande aduna. Mo jeeya e ɓe Allah wi ɓen ka Qur'an, "Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun." Ko gando. Nyande go London ka université wiyeteɗo Oxford. Gande jangete ɗen fof ka anglais ceerno ko ɗon satete. No wasi goɗɗo wiyama men satanoyimo Makka. Ma men satanoyimo Madina. Ma men satanimo Azhar. Ma o satanama diina kan Baghdad ka Islam. Ma si ka meɗen Fuuta Jallo wiyama kaari ko Labe jangi, Kula. Si wiyama kaari ko Kula jangi, ka meɗen Fuuta o wolay ko faala. Si wiyama ko Madina Nyannum, kaari jangi, ceerno o bungay, Kubiya. Si wiyama ko Basra, on tigi jangi, o bungiray. Si wiyama kaari ko Salam Balde jangi, o bungiray ceerno. Si wiyama kaari ko Mombeya jangi, o bungiray. Fiyen ɗum. O bungiray ɗum, fiyen ɗum. Wona kanko de, ko aranɓe ɓen ko gollanno l'islamu kon, tariha luttinay ɗum ka bindi. Aranɓe ɓen ko gollanno l'islamu kon, tariha o luttinay, ɗanɗanine mo, fewtaw. Bon, wona min jeyi kunkoy, ko téléphone naɓorte kun. E tariha on luttinay fii ɗum. Tariha on luttinay fii ko ɓen mawɓe moƴƴuɓe aranɓe waɗuno, ko ɗum waɗi ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen kadi daroto e nakko men woni ɓi kaari en. O faamine? Jikkuji maɓɓe ɗin har no moƴƴi, gande maɓɓe ɗen har no selli, wakkilare maɓɓe ɗen har no tiiɗi, tariha o windi ɗum. E, jomiraɓe gande ɓe wi'i, wo al umamu bi akhlaqiha. In akhlaquhum zahabat, ay zahabu. Yimɓe ɓen ko jikkuji maɓɓe ɗin, si jikkuji maɓɓe ɗin boni tun, haray kamɓe tigi ɓe yehi, haray kamɓe tigi ɓe boni ceerno. Al umamu bi akhlaqiha. In hum zahabat akhlaquhum zahabu. Si jikkuji maɓɓe ɗin yehi, haray kamɓe kadi ɓe yehi. Idan, joni non, ɓeɗo heferɓe, ɓeɗo portoɓe, jooɗiɓe taski, taski oɗo l'islam, taski oɗo nelaɗo. Fi hen ɗum e hoore combat ji ɗi ɓe meni ɗin fof contre islam, ɓe wawari exterminude julɓe ɓen complètement, yani mehugol julɓe ɓen, ɓe wawari détruisugol islam o, yani ɓe wawari muncude l'islam on ha joni Allah no rewede. Ɓeyni tasko ɗen ko diina kan, doole makka on ko ley woni, wona ko wonde yiide no fuɗi ɗo. E nder ɗum o George Bernard Shaw, hiɓe tumbodiri London ka Université Oxford, ɓe wi hande conférence ɓen on ko litugol contre probléme ji aduna on, struggle against universal difficulties, les obstacles de l'univers, piiji tampinɗi gurdam ɗan ka aduna, ko honno ñawdirten ɗin. Ɓeyni wo, bon, commençons par la pauvreté, poverty, numéro 1. Winde ɗon basal, ɗum ɗo winda. Ɓe wi winde ɗon kadi murtal du fayɓe, ɗum winda. Bon, winde ɗon kadi rewɓe ɓen fooli worɓe ɓen, ɗum kadi winda. O andi ay, kamen ko nakir ɗo ɓe fooli fayda. Yahu Madina. E nder duuɓi 5 noon ɗe yarde nin haray gorko heddaki Madina, si wona ƴettowo e juuɗe sonnajo yeeyoya. Bon, andi Allah wino yen ƴettu rewɓe ngaccen ɓe ka nder cuuɗi ñamminen ɓe haa ɓe haara. Faggen ɓe, heɓen noon no laamoroɗen ɓe. Wiɗen yalte ɗaɓɓen. Ɓe yalti ɗaɓɓuɗen, enen e maɓɓe, ɓe ñeeñi ɓuri en, ɓe mari deftere wiyetende Mariama. Ko ɓe wi o ko marete ɗum. Ɓe mari haa moƴƴi. Ɓe mari deftungo kadi kini num wiyete kun talan. Koto kaari wawan talan, ndaran talan, okkor talan, ko lan lanniri. Ɓe jogii nden deftere ɗon. Nden ɗen defte ɗiɗi walli ɓe, ɓe riisi e hoore meɗen enen worɓe ɓen, dari ɓe wiide, "Na min jombu ma," o ini poro. An jombilan kere honɗum non. Des apporto ɓen inniɗen foto nani. O soodi 4x4, a soodi 4x4, ɓengu ma soodi 4x4. Ko mo wonita ɗo 8x8 on? 8x8 on haray ko kanko, mo mari 4x4, ila mari 4x4. Donc onon ɗon ko 8x8, hay goto hulata o hande kadi. Mo darni koore, ɗa darni koore. Onon ɗon ɗiɗo laamondira e woni. Si haaju makko fewndike, laamoɗaamo. Si haaju ma yani, o laamu ma. Ko non wonirton. Allah wi acceɓe ka cuuɗi, "Wa qarna fi buyutikunna." Ñiɓine sonnaɓen ka nder cuuɗi. O wi, "Wala tabarrujna" de. Wota ɓe yaltude tabarrujal jahiliyatil ula, wano rewɓe majjiyankoɓe yaltinira e noon, yaltira e noon noon. Hara ɓe alda e ko sécurisa ɓe, ɓe alda e ko ɓeydana ɓe teddungal maɓɓe on. Ɓe sonnaɓe julɓe ɓe yiyo toon, ɓe ko ɓe kanŋe. Ɓe ko ɓe kanŋe, ɓe ko ɓe goɗɗum. Ko andi toon ɓe ko ɓe goɗɗum, ɓe ko ɓe kanŋe, gooto e maɓɓe ɗo si rewi Allah wakkilike, tinnanike diina haa maayi ɗo, nganndi d'abord taw ko kado mbo Allah waɗanta mo. O naata aljanna, Allah no jogii ko wiyetee hurul ayn. Ko wiiɓe hurul ayn, ko yiitere nden taw ko nde laba kon, si nde yurnino aduna ɗo nangen ɗantono, hakke ko ɓe laba. Tawoya fula musu ko ñiiƴe mum ñolno Konakiri ɗo, weela kun, hori kun, hanturi. Rondotono kun 20 litres ndiyam. Hara no bambi no saawi. Ko yaara kara han, hino tampi haa no hogi. Tawoya kun no mari 50, cap 100, 300, 1000, 1 million e goɗɗum hurul ayni ko gollana mo. Ko ɓe woni ka boydiɓe makko ɓe yawmal qiyama. So falji kadi o yaari yiite kadi, yaa ko ɗum kadi. Donc, oɗo George Bernard Shaw, ɓay ɓe tummodiri ka hoore tabal ɗon, ɓe inni ko on no mehirten baasal. O inni no mehirten baasal, koye waɗu hunde kaare, hunde kaare. Solution ji adda ha, goɗɗo immo yo inni wo o conférence ko nul. Nul. Zéro. Fuu si yaltaari ɗo. George Bernard Shaw uggini, o annditi ñande goo yiduno e julɗo, on yeetimo wo menen deftere amen Alqur'anaare nde no ñawndi kala problème. Kala problème. George Bernard Shaw, o miijiti, o wi jonne lan un mois, miɗo yaade miijito fi solution ji ɗin. O yahi o ƴetti Qur'ana e siira annabiijo on o janngi. Ɓaawo janngi Qur'ana, o yaawaari faamde Alqur'ana on, o ƴetti siira nelaaɗo on, histoire nelaaɗo men on sa sallam, o janngi. Ɓaawo gayni janngude siira on, o nodditi kadi tawanooɓe ɓen fof, o ɓeyditi woɓɓe hoore maɓɓe des plus grandes personnalités, VIP son, very important personalities. O mooɓi ɓen haa saaluyel ngel heewi, o inni accee mi yeeton goɗɗum, hiɗen faalaa yo o problème ɗo lannu, hiɗen faalaa yo o lannu, hiɗen faalaa yo o lannu, hiɗen faalaa yo ɗiɗo lannu. O wi kono mi yeeto on, en hunnantaa hay gootum e ɗi naafiiɗi fof. Ɓe inni honno? O wi wo parce que docteur jo on ñawnduɗo ɗi on enen e makko e wopodiri. Wo mi yeeto on ɗo mi janngi fii neɗɗo no wiyee Muhammad. Enen wiye sallallahu alayhi wa sallam. To on nanu innde Nelaaɗo no wowliron ko juulde e makko. Ko perdi molanaaɗo. Sallu ala nabiyikum sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ko en juulu e Nelaaɗo. Mo nani innde Nelaaɗo no wowle o juulaare e makko, yawmal qiyama punition on ko daafiroyeede kinal ngal. Rahuma anfu rajulin, hadis on no toon selluɗo. Kinal gorko rukike, sabu o nani innde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no wowle o juulaare e makko. Kono noon si innde makko wowlaama, ko Iblis arta nannga ɗen jogo, si wota en juulu e makko. Gaño men on, no nganndi Allah wiyi en, "Fattakhizuhu aduwwan." Jogite Iblisa gaño. "Innahu lakum aduwwun mubin." Ko gaño mooɗon. Kanko woni en yejjintinde, kono wattanen haqqil. Ko ɗum waɗi si a ari ka jonnde, nde ɗa jooɗo wi bismillah, a raɗo toon Iblisa. Nde ɗa immo waɗu salatul, hono de, kaffaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarak, afwan. Nashhadu an la ilaha illa anta subhanaka astaghfiruka wa atubu ilayk. Kaffaratul majlis. Acca ɗon junuba hoy koye faggitiɗa ɗon koy. Immorde e ndaarugol kaanu ɗon jalamo ka ɓernde. E ndaarugol labeya ɗon miilemo. E ndaarugol téléphone goɗɗo yelo ara ko yanayno jooni ɗa min mi hocca e sifa ɗin piiji ko koye kaffara ɗo wonɗa accude ɗon. On faamine? Ɗum fof no e hakkunde meɗen e nokkeeli goo naa ɗo. E nokkeeli goo. Si téléphone wujjaama e juulirde, on anndi ko wolɗen kon ko goonga ka. O ɗiɗo no juulde o ko ɓe juulɓe, oya téléphone ko yani ka nder sujuudu ko ɗon o wujji téléphone oya kon waɗi ka jiifa. Ɓe ɓantoyi oya ini téléphone on sallijo goo ini composé numéro on, ɓe composé ini e jaka ko yani ka nder jiifa nga. Ɓe ni e monsieur Diallo ko no gerduɗon ɗum. Donc julɓe goo no woodi haa jooni ko julɓe ɗa on. Ah, julɓe ɗa on. Marsali. Bon, George Bernard Shaw, o wi hey ko non, o wi ɗi problème ji meɗen ɗo fof miɗo humpiti fii neɗɗo gooto no wiyee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O wi ko alyatiimaajo, ben makko faati o jibinaaka. Yumma makko ko wuuride makko ko duuɓi 6. Ɓe jonni mo maama soro makko, yo maama soro makko newu mo. Ka duuɓi 8 makko, maama soro makko maayi. O jonnaa kadi bappa makko, bappa makko neyi mo tawi on ko miskiino weelaaɗo marɗo ɓeynguure ɗuuɗunde. O ne'a e nder souffrance. Tara'ra'a fil mashakil. Ka nder problème ji o janɗi. Wo kono o heɓi haqqil. O ñawndani en ɗi problème ji ɗo fof. Wallahi, ko George Bernard Shaw wi. O wi mi wondiri Allah, I swear to the Lord, by the Lord. Ko Allah mi woni wondirde, o wi si on no ɗo nun, o régilayno ɗi problème ji meɗen ɗo fof pare mo wancini taasi un ata yara o gaynaari ko yarde. Donc, o woni annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o mo jiɓiɗen fii muɗum. Wona noon kanko tun woni ɗum. Ɓay Christopher Colombo windi deftere makko wiyetee nden How I Discovered the Virgin Land, Comment je découvris les terres vierges. O windi ɗum ka page 192 ka deftere makko Polon Palarre. Penaale ko woni nde deftere kon no hawni. Wo ko kanko découvri Amérique. O yilti noon e nder ngol ɗerol ɗon, o wi, "Mi découvri leydi, kono mi tawi yimɓe e mayri." An ɗo wawi découvrir ka hoɗa? Découverte, leydi ndi no hoɗira, yimɓe no wuuri e mayri, ɓe mari diina, ɓe mari civilisation, ɓe mari culture. Wiya découvrir ndi leydi. O woli piiji tati. O wi, "Mi taw yimɓe ɓe rewɓe maɓɓe fof no e nder sakuji ko budde ɓe woni ndaarirɓe." O wi, "Tuuboy worɓe ɓe fof no waywa tuuboy miññira maɓɓe luɓa koy. Daafotako." O wi, "Ɓe welti ba, ɓe seytini ba, ɓe wallinay tin nden ka leydi ɓe ruka." Ko diina on ka jeyi ɗum? Islam tun jeyi ɗi tati ka. Donc, o taw l'islam Amérique, Christopher Colomb. Ko ɗum waɗi so ndaari histoire Amérique on, kala ɓe wiyeteɓe Bill, kala ko wiyete Bill, lasli mum on ko Bilal. Tous les Bill ko Bilal. Hein? Kala ko wiyete Barak, les Barak, les Berek, les Bourak, ɗum no e nder Amérique. Tele en Californie on no toon ɗuɗuɓe wiyeteɓe Birex, les Birex. Ɓena Birek Johnson, Clex Birex. Hay gouverneur jo maɓɓe goo, toon ko no wiyeteno Clex Birex. Nden inde ɗon fof Birex e Birek ɗum ko yalti ko e Al Mubarak. Mislu Al Mubarak Obama. Al Mubarak Obama. Donc on Barak ɗon wona haala maɓɓe, ko haala Arabu non. Kono eɓe ñoƴƴi ɗum, nehi ɗum, wona yo ɗum wowle. Kono tariha o mandi ni, adnal lan fof diina nelaɗo kan e nder 23 ans islam, tawi pénétri cinq continent ji ɗin. Cinq continent ji ɗin, tawi l'islam jogi keɗi ha yori, ala ka yahata hande. Ɓaawo hay so tawi l'islam yaltinama ɗon, ronka tawde ɗon batte l'islam. Mi jonna yo misal Europe. Europe, so hewti Europe, on nanay inɗe buyi ko l'islam jeyɗe. Yawɓe Espagne ala ɗo, no gasa, no gasa kadi arayno ɗo. Jasfu. Espagne ɓe jogii saare hinde wiye Gortoba. Gortoba wona Gortoba wiyete ko Ɓurtuba. Ko ɗo woni saare Imamul Qurtubi, zakal mufassirul jalil, jazahullahu an kitabihi khairal jaza. Yalla yoɓmo ko firi Alqur'ana kon ko moƴƴi. Ko ɗon o jibina. Ko nden saare wiyete Al Qurtuba. Qurtuba ka saare Imamul Qurtubi. Al mufassirul jalil fil Islam, winduɗo Al Jami'ul Bayan. Juulirde nden hinde ɗon, hinde mari tugaale 100 tugaale nder ton. 1000 piliers, haa jooni nden no ɗon. Kono fewn ɗo nde waɗaama centre touristique. Ka yimɓe yaa juuletaake nder ton. On faamine, ɓe yaltinino l'islam nder ton. Kono a darotaako ɓaawo tugalal ngal heede e ngala tugalal. No nden juulirde darnira noon, Ceerno, so naara ko julde Makka e Madina o mayre ala. Kono so a jini nder ton tun, a yiyay batteji ɗin mihrab on e ka imam o dartonoɗo, a yiyay batteji ɗin siko a jon haqqil, siɗa wowti juulirdaaji l'islam ɗin. Ka wiyete Jibolorta ɗon Espagne. Jibolorta wona Jibolorta ɗo wiyete, ko Jabalu Tariq. Tariq bun Ziyad, hoorejo dawla Umawiya naatnoɗo l'islam on ɗon, kon innitira nde saare ɗon. Tariqu bun Ziyad, ɓeyna ɗon Jibolorta. So ari Afrique ɗo, ka wiyete Mozambique ɗo, wona Mozambique wiyete, ko ardu Moussa ibnu Bik. C'est la terre de Moussa ibnu Bik. Portojo ngari waylite, o wi Mozambique, la terre de Mozambique. Ka wiyete Hawaii to, wona Hawaii, ko ardu Hawa, ko leydi Hindu. Ka wiyete Portugal ɗo, wona Portugal, ko ardul Burtukal, la terre des oranges. Hein? Sahaba ɓen aawi ngawri moƴƴaari, ɓe aawi tiga moƴƴaari, ɓe aawi maaro moƴƴaari, ɓe wi, "Ndaaren hiɗen jogi ɗo gabboyi, en dana hububul burtukal, fal nanzuruha." Ndaaren ɗo ɗen gabboy lemune koy, ɓe tuti tun fuɗi, ɓe inni, "Hadhihi al ardu saminatun lil burtukal." Ndi leydi no moƴƴani lemune, leydi wiya ardul burtukal, ardul burtukal, portojo ngari bonniti fiyota ande ko kalima arabiya, ko julɓe ɓe jeyi leydi ndin, o wi leydi ndin, au lieu de burtukal, o wi de Portugal. Famine? Portugal, si ko français jangata, poɗa ero wonta Portugal. Ɓe yara latino, ɓe ngara ena Portugal. Mais c'est Burtukal. Ɗum no ɗuuɗi, Ceerno. Ka wiyete Mariana, Amérique ɗon, Mariana ko ardu Mariama. Ardul Mariama. Ɓena ɗon Mariana, Mariana Land. Mariana Islands. Ɗen leyɗe ɗon fof ko leyɗe l'islam, islam avait pénétré. L'islam naatino e ɗe ɗo, jooɗi ke to waɗi firi nganta ñaawi duuɓi, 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 duuɓi. Are ka meɗen Fouta Diallo ɗo, histoire o no waali e kene teɗɗan, eɗon janngi mo ka lycée, ko ɓen takullo Fouta théocratique ka. Ɓe yetoma, à un moment donné, Guinée no waawi wiide un moment donné, ko ɗum si Allah hokki en lanɗo wiyeteɗo un moment donné. Ɓena à un moment donné, le Fouta Diallo était un, e ɓena était un région théocratique e koto kattaɗo. Ɓe annda hay date on, ma ɓe suuɗa woni duuɓi 196 ko Qur'ana wona gollitirede Fouta Diallo. Donc ɗum ɓe bonniti. Ɗum ɗo fof ko wakkilare hombo? Al imamul awwal, nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko tinnare o ɗo nde woni o résultat ɗo ka. Kanko woni Imamul Mujahidin. Kanko woni Imamu Du'at. Imamul Muslimina wal Mu'minin. Imamuna fi kulli khairin. Qudwatuna fi kulli khairin. Kanko woni tindinorgal men ngal, kanko woni ñentinteɗo men on, kanko woni almamijo men on e nder dendangal moƴƴereji ɗin. Ko ɗum waɗi portoɓe tigi jooɗi ɓe inni no ngalɗini en fi neɗɗo mo jangata, windata. Ko hombo woli ɗum? Ko américain jo no wiye Neil Armstrong, astronome jo, savant jo. Neil Armstrong, o inni wo no ngalɗini lan, ko nin waɗiri passage on. O wi, "A surprising lesson to the world scientist." Wo darsu ngalɗinɗo scientifique ɓe adna Allah on. How can an orphan, ɓiɗɗo, alyatimajo, an illiterate, mo janga windata ko winda, windata ko jange, jangata ko windi, illiterate, ummi. On faami? O wi e rotator, ko wiyete e rotator ko neɗɗo mo yaltari kam mum, ko yimɓe mum ɓen tu wuuridi. O wi, "How can he? How can that poor man teach the world a lesson?" Wo ko honno on neɗɗo miskino baaso, ko honno o janniri aduna on darsu? Ɓe wi, "Ko honno wonɗa wolde?" O wi, wo addi civilisation, ko 23 ans o wuuri de diina makko kan, ko o faatoto tawi diina makko kan nangi cinq continent ji ɗin. Civilisation makko on, kala wiɗo sakkoto civilisation islam on, o wi haray balɗe makko ɗen koye mum luttata. O wi seede mum, kamɓe julɓe, si a wi a sakko ɓe fi diina maɓɓe kan, nelaɗo maɓɓe no acciri ɓe, iwe aduna yaadon e diina mon laaɓuka kan, ɗum ɓuri o moƴƴande on wuurdude aduna e ko wona diina mon kan. Donc ɓe yeyete wonki maaki haray ɓe welti kamɓe. Julɓe yeyete wonki maaki, ma yana diina mum kan haray ɓe welti, ma sa lutti e juuɗe maɓɓe kadi haray ɓe welti. Wo mi janngi ka Qur'ana maɓɓe, so nanngodiri fi diina maɓɓe kan, si ɓe wari maɓɓe fooli, sa wari ɓe kadi ɓe fooli. O wi donc ɓe wona ɓe perdan. Si ɓe warima fi diina maɓɓe kan hiɓe fooli, sa wari ɓe fi diina maɓɓe kan hiɓe fooli. Ndaare sahaba ɓen, ñande bare, ñande hare Uudu nden, eɗon anndi Badri ko l'islam fooluno. Nelaɗo fooluno. Ñande Uudu, islamu foola. Allah wi, "Tilkal ayyam nudawiluha bayna nnas." Ɗin ñalɗi ɗi ɗon ɗi yiltondira e hakkunde yimɓe ɓen ha ñande darngal. Kono en toriki Allah noon enen wota e luttu fooleede tu nani. Par ce que enen feƴƴi tilkal ayyam. Jeeno woni tilkal sanawat, ɗin duuɓi. Indépendant wolama e wontiri ɓaawo. Kuru kuru nike han sori hoccingo e wontiri ɓaawo. Kurtu kurtu nike ha iwruɓe kawiri o ɓay ɓen ɗo woɓe ramasu ngu, wo men hawre laamu ngu Carrefour men nangi. Bon, ay tawi nangaki jaka moƴƴa. Andi mo hocci e Carrefour o neɓidata e mum. Ɓe noon kadi kuru kuru nike ha wiyama joni noon ko ɗa on ko laaɓi kon, jaka ko ɗon ɓuri wonde e ɗa on. Awa no hulɓini ha feƴƴiti. Kono en torki Allah, yo Allah jonten teddungal men ngal. Bon, e ñande Uudu, julɓe ɓen piya ɓe barmina, ɓe wulli. Ɓe ari ɓe jooɗi, ɓe wulla mone, ɓe inni Nelaɗo ndaari, naafiki ɓen jooɗi kasera, ɓe inni, "Law na'lamul qitala lattaba'nak." E si min annduno Muhammad ko piiro wona yaheede, min jokkatano ma. Naafiki ɓe. Julɓe gomɗin ɓen no wullude mone, ko tawi kon, o yettuma ɓe soppuno hefer ɓen, ɓe pii hefer ɓen ɓe fooli, hande ndaari kefero ƴetti kafa soppi julɗo. Mone! E nder ko ɓe wullata ko Allah wi, "La, la, woto on wullu. In kuntum ta'lamuna, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun." Ha? "In kuntum ta'lamun," si tawi ɗon muusede hande ɓay on soppama, "fa innahum ya'lamun," kamɓe kadi ɓe martongo e soppaɓe ɓen no Muusa fewndo ɗo. "Wa tarjuna min Allahi," onon e nder ko soppa ɗon kon, hiɗon tijji ka Allah, "ma la yarjuna," ko kamɓe ɓe tijjaki. Honɗum onon tijji ɗon aljanna? Kamɓe ko honɗum ɓe habbi yiite. Donc andi julɗo perdari. Ko nin nelaɗo men o wuri 23 ans tawi diina makko kan nangi aduna Allah on fop. Yewten seeɗa fi dambe makko ɗen. Ko hombo woni mo kanko, ka ben makko e ka yumma makko, alayhi salatu wassalam, fidahu abi wa ummi, mi sottirimo yumma an e ben an. Kala mo Qur'ana ne'i, tawi ko needi nelaɗo ndin o ne'i ceerno. Si fi o no wolede haray mo waywa honɗum. Wa collunku ngabitti mum fof wiruno acci ɗon, kun yani ko yii colli no wuyra ka weeyo, neɓata kun yeƴƴiti tun kun tawi gabitti ɗi ngarti, kanko kadi kun heɓi no wirira. Ko ɗum polo foti anda mi welti ha mi faala wirude, a pew mi wira. E pa fi o no foti, e pa fi o no weli. En torki Allah, Allah yiɗin en nelaɗo giggol gongawol, harana giggol mawludu. Ɗon bete giggol mawludu. O yii e talata ɗo juulidaaje Konakiri ɗen fof heeway mawludu o. Menen mo wi men yahata mawludu. Menen men yiɗata nelaɗo amen on, men ronka yaade mawludu. Awa haalde mawludu no ka juulirde, kono nagge hirtetake, tewu sodetake, liƴƴi sayetake, ñaametake, ko mawludu simple, fiyo baraji heɓo. Ndaron si ɓen taƴitiray ɗon. Laylatul Qadri en e mawludu en, miɗo huɗota ɗum nango en yawmal qiyama. Ɓay ko Laylatul Akli, ko seenagol ñaama. Seede mum menen meɗen noddi ka juulirde amen, Masjidu Salafiya, inda Alhaji Mouhammad Dian Diallo, juulirde kam julta ɗon tigi. E juma mi holliti ka micro, min awa eɗen mari mawludu ɗo e talata. Kono noon defetake, ñaametake, yaretake. Ko argol heɗo siira nelaɗo. Ɓe ni awa ɗum na mawludu. Andi ɓay defetake wona mawludu. Donc andi ko ñaamugol ɗo woni yaade, ko wiyete annabi soto. Ko yawgol puuji nemaro. Ko ɗum waɗi a tawi ɓe pooco ɗon ɓe na wumma diine fahira. Diina men ka no moƴƴi, ɓay hande en ñaami en haari, hatta wiye diina moƴƴi. Worɓe no jaara beyta ɓaaro rewɓe, ɗum anno debbo on keeco mo non, ena wallahi, wumma diine fahira. Ka diina men no moƴƴi. Donc, a faami, donc, ka diina moƴƴiri ɗi bandiji. Ko ɗum waɗi wi'ugol ka ɗum na sunna, ɗum na diina non ceerno. Sa woli ɗum ɗo ɓe haɓɓete han ka ligue, ligue non ukkoye ka yaltata. Ɓay ligue on tigi maaki yo waɗe. Kono ko an ton, ligue men on tigi taw, he, ko ɗum an ton yimɓe ɓen ko yeesoɓe maɓɓe ɓen. Ko billahi, ligue men on e saayi goo, ɓe wi kala almamijo mo uditaade juulide mum nde waɗe mawludu, ɓe itta mo. E zamanu go feƴƴu non go, fewndo Alhaji Ibrahima Sori, Fadiga. Kala mo uditaade juulide nde mawludu waɗe, ɓe sokkay mo, ɓe ferma juulide nden. Waɗuno le, mat e teleren dabum paɗo, almamijo go ittano, min miɗa andi almamijo ittaɗo sabu, o sokki juulide nden, o yaade saabeji ɗen, o wi bida wattaki ka juulide makko. Ka o ardi ɗon. Ɓe itti mo net. Ok, hoorejo go kadi aroyi, janngiroyɗo Saudi on, Abdul Karim Jubate, hafizahullahu ta'ala. E, Ceerno Guinée no yaawi hejjitugol moƴƴere mum. On période on kun o waɗi kun ɗo kun juuta, kono ko on tuma l'islam heɓi équilibre la Guinée, wallahi lazim. Mi suivuno débat makko, fi o capote Prudence Plus, ka télévision. Ɓeyni mo ligue on walle men autorise gol julɓe yo ɓe gollitir capote. O wi, "Non, non, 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 mi wolta ɗum. Onon médecin ɓe ɓen e onon député ɓe wole ɗum. Menen, menen, Allah no yetti men ko men gollitira." O yetti ɗum député ɓen, wo menen julɓe ɓen. Woɓɓe maɓɓe ni, "Eh, nous, nous sommes pas des musulmans." O wi, "Non, mi anda fi mon. Ko ɓay on wi yo mi wolu fi capote. Mi yeto on. Awa Allah no yetti julɓe ɓen, ka ɓe ƴetta préservatif." Allah no wi, "Wala taqrabu zina." O tan ɓatto jeeno ngon. N'approchez pas. O tan ɓatto sako memon. Ha jamen e capote. Meɗen jogii toon kadi ko wiyetee INSA. Si tawi on tigi faalaka e ɓeyngu mum sowano ɗum e on saa'i ɗon, no gerda kadi. Hara poore tawaaka, comprimé tawaaka, ñabbuli alaa, korto kattaare alaa, e hoore giggol, e faamondiral, e yurmondiral, solution ji no woodi ka Islam. Donc ne me parlez pas de ça. Woɓɓe goo kadi aroy kadi, ɓen jooɗi ka télévision tigi, ɓe ni wallitoren capote. Sina ɗum en fof, sida nanga en. Ka capote ɓura gollitireede ɗon ko Afrique du Sud. Ko ɓen ɓuri marde sida. Million 10 e goɗɗum yimɓe marɓe sida. Ka ɗum annda ka toon Saudi ko zéro infecté. Zéro infecté. Iran ko zéro infecté. Si on ara ka yaasi on tigi e ƴettoy ceerno. Donc Islam woni lekki piiji ɗin. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka banngal dambe makko, ben makko no maake Abdullahi, ben makko no maake Abdul Muttalib, e ben on ɗo no maake Hashim, ben on ɗo no maake Abdou Manaf, ben on ɗo no maake Qusa, ben on ɗo no maake Kilab, ko non, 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 mama mamiraaɓe Nelaaɗo ɓe yehi haa e neɗɗo anndaɗo ka tariha mo fii mum lolli no wiyee Adnan. Adnan, ko woni mama solo Nelaaɗo. Adnan oɗo non no fotta ka defte l'Islamu e ka defte tariha adnayankoje ɗen, wonde Adnan oɗo ko ɓiɗɗo Annabi Ismail. Ɓiɗɗo Annabi Ismaila reedu ka keeci. Annabi Ismaila, ko woni Annabi Ismail? Ko woni ɓiɗɗo Annabi Ismail, Annabi Ibrahima, afo on. Arano on. Enen e chrétien ɓe ɓen ko ɗo yeddondirɗen. Ma en yeddondira ko ɗo lurruɗen, ɓay ɓe wowluɗen gonga, ɓe woli fenande. Mi yetto noon prévon fiyen ɗum, mi wiɗaari ko enen wowli gonga fii ko enen woni julɓe ɓen, ko ɓay ko enen mari gonga. Min mi janngi Bible, 5 ans, mi waɗi école biblique. Miɗo jogii attestation, diplôme il molanangil, kam mi signana mentions excellent, ko ɗum woni excellent in degree, Bible knowledge. Kam mi janngi Bible. Sierra Leone. École no wiyee Christ the King College. École on ko Bo woni, deuxième capitale Sierra Leone ngal. Ko ɗon mi janngi Bible, 5 ans, mi tultaari église, mes sœurs et frères. Mi yahayno église. Bible tawi yaade waɗa e matériel, mi waɗayno firi nganta e nder Bible. Ko landiɗa o, miɗo anndi. Ko ɓay mi nanngondiri e defte l'islam, nden haqqilanken iwi ka Bible. Kono ka nder Bible, chrétien ɓe woni fenaande nde windaaki nder to. Wo ko Annabi Isaaqa woni premier fils on. Bible na ɗum yewti fi annabi Isaaka, ko wonde c'est le fils aîné, ko ɓiɗɗo yiɗaaɗo. Ono yi goɗɗo nañi ɓiɗɗo mum. Kamɓe ɓe ni wo le fils aîné, ɓiɗɗo bajjo on. Ɓe yilti kadi ɓe woli fii ɓiɗɗo yaltinaaɗo e leydi ndi wo Isaaka ko bajjo, wo ɗimmo makko on yaltinano leydi ndi. Donc ani ɗon kadi ko tappale kadi. Famine ko penale non. Ok. Allah yeetiiɓe ka nder Bible no windi ka Ancien Testament. Wo annabaajo aroyoowo nelaaɗo sakkitoro on, suutoowo jamaa on ka yiite, naɓa ɓe ka woyndu ɓuuɓundu ka nder ɓuttu ɓernde, ɗum woni aljanna. Wo on ɓiɗɗo ɗon ko ɓii hirsanooɗo, ko ɓii wallinanooɗo yo hirse. Ko ɓii laawinooɗo hirseede. Kamɓe ɓe ni wo a se sanzari tariha on ɗo, julɓe nanngoya en. Par ce que Muhammadu ari, Muhammadu fii mum janngaama han tawaama ko taaniraawo Adnan, Adnan ko ɓiɗɗo annabi Ismaila, ko annabi Ismaila le wallinano no hirseede, wo monten Ismaila on watten Ishaqa. Ɓe monti ɓe watti Ishaqa, ɓe nanngoyi yeeso ɗon. Ɓe yejjiti ko Ismaila ɓe montoyi, ɓe wii wo kono on ɓiɗɗo ɗon, yimɓe makko ɓen no heewi gollirgol, yimɓe makko ɓen, ɓiɓɓe on ɗon ɓen jokkuɓe laawol on ɗon ngol, ɓe hulataa ƴiiƴam, ɓe hulataa mayde. Accu noon haa mayde waalo ɗo, hara julɗo no ɗo, alyahudaajo no ɗo, a yiyay ko kirɗi ceerno. Ko ɗum Allah wii ɓe de. Hein? Si tawi koye goonga wowluɗon, si tawi ko goonga wi'uɗon ko onon woni jaatigiiɓe Allah ɓen, fatamannawul mawta in kuntum sadiqina. Onon alyahuda ɓen, wi'i yele mayde, wi'e si ko fenaande na menen mari goonga Allah enen maayi. Ɓe wi'ay de, la mort, mayde, subhanallah. Goɗɗo paykun ni ƴawi e nder avion wal, paykun julɗo hum. O wi wo musique o yo ɗannine ɓe jaɓaari. Paykun ko honɗum waɗi ka ko jooɗi ɗon, ko moƴƴiniri kayɗiiri wa grenade. Ɗum taƴi ɗon journal ko moƴƴiniri wa grenade re. Ko moƴƴini wa chaîne wol, ko haɓɓi ka daande ɗo, ko yimɓe ko dari ka tumbere avion wal, ko waɗi ni. Jeƴƴitiiɗo woyna, "Hee, terroriste." Alyahuda tawi no heewi nder ton. Ɓe ni, "Hee, terroriste." O ini, "No, no, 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 you are not going to die." Ɓe ini, "No, we don't want to die, we don't want to die. Nous voulons pas mourir, nous voulons pas mourir." O ini, "Mais pourquoi vous? Why do you hate this death?" Fiye no ŋañirɗon nde mayde. Ɓe ini, "No, no, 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 the world is sweet. The world is sweet." Aduna on no weli. Hein? O yayni, o yehi o fonti kaydi kun, o ini, "Fuck you, black dogs." O wi fulka nde ɗo yandi bareeɗi ɓaleeji. Onon oɗon ko annde goɗɗum. O wi jo ko ɗum baaba janni lan woja ka on suusata mayde. Vous les juifs et les chrétiens, on suusata mayde. Ɓe ni kiɗa disa, ɓay ɓe anndi jonna bombe. O ini a wawa layngal fettu. Ɓe ni la ilaha illa. Ye, o baba o si nangari o. Attends, à l'aéroport on va l'enfermer. Mayde fii ɗum no wole nder avion, on est plus proche. Hiɗen ɓatti mayde nden han, pay ko ngoyni ko ɗum Allah wi, "Fatamannawul mawta in kuntum sadiqin." Allah wi, "Lan yatamannawnahu abadan." Kefero wiyata Allah waran. Hein? Accu ɗo tun ƴawa ɗo e nder otowal ka yeddoɓe Allah mooɓi, wiya, "Ara Allah ngal yanay no jooɗi." La ilaha illallah. Ye, an, yo Allah liɓu ko hunduko ma. E payɗa bone anni. Si julɗo no jooɗi nder ton, a wi, "Yo Allah ngal yan no jooɗi," nayi kere ka woni ko dori on, si ngal yani non. Min mi juuli fana, mi juuli alasara, mi juulno subaka, mi juuli geeƴe. Si en maayi ɗo, hin. Ko ɗum mi wadduno e jiɗiraaɓe jagarafaaɓe. Miɗo ƴawi ɗo e 504 am, miɗo fokkiti ka men Dalaba. Min sofel jooɗi to musique. Wonno ɗo ɓaawo nga pew ara jillo lam bugo ka yaasi. Onon e diina mum, hiɗon sikkude ko onon jogii saabiji aljanna ɗen. Minen ɗo min waɗay ambiance. Minen waɗay ambiance. May waɗen ambiance. Mi yehi haa nokku goo, tawi jooni niɓɓiti, oto ngal naati ɗon e virage. Kaya fof, e chauffeur o watta doyi. Mini, min ko ngun munino ɗo seeɗa, mi anndi ko Allah holli lan ko. Ɓe ni, ɗani ni 100 mètres. Karbo ken ko ɗum Allah holli o. Ini, ɓe yaade haa yeeso linsanɗa, wira sunno ɗon. Min mi hoyɗi dey ngal yani. Ɓe ni gar, gare, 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 gare. Gare, gare, mini ko ngun muni ɗo mi hoyɗi ngal yani. Ɓe ni, ye, gare, gare, gare. Mais to ɗannani musique on taw. Ɗanni musique on. Ɓe ɗanni. Ɓe ni gerdi non honno, en heɓata ɗo oto niɓɓi. Mini bon, yeeso ɗon ɗo ko mi henno ka koyɗol si musique on ɗaanike, ngal glissay seeɗa kono ngal yanoyta. Ɓe ni aɓata huɓɓi radio hannde kadi animateur. Ko ɗon min jooɗori, ko ɓay min yehi haa min feƴƴi mamum few, few, few. Nokku goo kayte Kenduma, naatoygol jooni Dalaba. Goɗɗo ine ɓay feƴƴi ka ɓe wino ɗaara, e hatta huɓɓina non en kadi. Ɗo huɓɓina, kono min tawi mi hewti, tawi ko heddani lan ɗon ko telere en, 18 kilomètres. Mi hewti ka men Dalaba mi jippi. Donc yimɓe ɓen bandi suusata mayde. Bandi yiɗa nande fii mayde. Allah wi, "Walan yatamannawnahu abadan." Ɓe wolta fii mayde few. Donc, annabi Ismaila o ɗo ko o wallinano yo hirse. Bible on noon ɓe monti ɗum, ɓe windi ko ɓe faala kon. Allah kadi yeeti en kadi wonde ɓe montigoy. Yuharrifuna al-kalimata an mawadi'ihi min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ɓe monta yogo e konnguɗi, yoga e konnguɗi ka Bible tigi, ɓe waylita ɗi, ɓe wattana noon haqqil moƴƴa, kono toujours ɓe nanngo, ɓay ɓe anndi ko bonki ɓe woni waɗde. Wa hum ya'lamun. Ko ɗo woni mama soro Nelaɗo sallam, Nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koye Annabi Ismaila yalti. Annabi Ismail ko ɓiɗɗo Annabi Ibrahim. Donc, on ɗum Alyahudajo ɓuri Nelaɗo ka Annabi Ibrahim. Fus, ko honɗum Nelaɗo ɓuri, ko honɗum Nelaɗo ɓuri Alyahuda ɓen ka ben men Ibrahim. Mi yettoto on. Alyahudajo en ko honɗum ɓuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Annabi Ibrahima. Fus, ko honɗum Annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓuri ka Annabi Ibrahim. Allah wi, "Fattabi millata Ibrahima hanifan." E nder ko yalti e Ibrahima kon fop, taniraɓe Annabi Ibrahima ɓen fop, ko an Muhammadu wiya yo jokku laawol Ibrahima ngol. Donc, o ɓurdiri sabu ɗum. Ha? O ɓurdiri kadi kanko Nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dendagal Nelaɓe ɓen e Annabaɓe ɓen, ko ardi ka Banu Israila o, ko ardiri ka sengol Arabu o, o ɓurdiri fof honɗum. Kanko Allah wimo, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." An Muhammad men nulaarima sonaka yurmede wonande dendagal windere nden. Allah wi nokku goo, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira." An Muhammad koye dendagal yimɓe ɓen, ko a weltinowo, ko a hulɓinowo. Weltina jaɓuɗo, hulɓina saliɗo. Kanko heɓi o mention. Dendagal hay goto, Nelaɗo hay goto, e annabajo hay goto wiyaka e dendagal yimɓe ɓen. Wallahi lazim, fonte Qur'ana ndaro, ko cotteji honɗi ɓuri yewde fi Nelaɓe ɓen e annabaɓe ɓen. Suratul Araf, Suratu Hud, Suratu Sabain, Suratu Namli, Suratul Anbiya e Suratu Qasas. Wona ɗi ɓuri yewde Suratu Shu'ara. Wona ɗi ɓuri yewde fi annabaɓe ɓen. Ƴette ɗi cotteji ndaron. O yiyata ka Allah wi Nelaɗo hay goto yo yaw e tagge fo ngon fou. Ko ɗum Annabi Isa wi ka nder Bible, o wi, "Je n'ai été envoyé que aux brebis perdues de la maison d'Israël, d'Israël." O wi, "Mi nulaka sona e dammol majjirngol banu Israil." Ɓawo debbo on, i wi ka leñol Kan'an, ka Arabe ɓen, o ari mo wiya, "Isa nyawdanam ɓikkun an ko jinna nangimo." O wi, "Éloignez cette femme de moi." Pottine o debbo ɗo, inno mo, itto mo takko am. Ɓe ni, "Pourquoi, ô maître? Ô maître, pourquoi? Fiye ɗum mi raɗotomo." O wi, "C'est pas bon de prendre le pain dans les mains des enfants et jeter au chien." Gasata ka ƴetten biri ɗum pay koye koye buganoɗen bareɗi ɗin. C'est-à-dire ngal nulal ɗo, ko nulal banu Israila, wona yo ngal yaltu. On faami yewtere nden? Ko wasiye makko sakkitoron ka Bible, kanko Annabi Isa, o wi ƴette noon joni nulal ngal saaki ton e leydi ndin. Leydi honndi? Leydi Israil ndin. Donc Annabi Isa ko nelaɗo e famille. Annabi Nuhu, Allah wi ila qawmihi ka. Annabi Shu'aybu honɗum Allah wi, "Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban." Ka yimɓe Madyana, siɗɗo maɓɓe on Shu'ayb. Siɗɗo maɓɓe on Shu'ayb. An e Shu'ayb kon siɓɓe? A jibinaɗo Bantin en e Timbi Madina. Donc ɗa on siɓɓe ka. "Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban." E saare Madyana nden siɗɗo maɓɓe on Shu'ayb. Annabi Salihu ha honto, "Wa ila Samuda akhahum Salihan." Ɓeɗo fof ko yimɓe mum. Banu Israila en Allah wi, Annabi Isa ko honto, "Wa rasulan ila bani Israil." Min nuli Isa kadi e banu Israil. Kon ɓe wiyete banu Israil, les fils de Jacob. Ko ɓiɓɓe Annabi Yaquba ɓen. Si pullo naati e ɗum, ko on tigi Isa wino ka Bible, Jésus Christ, o wi ka nder Bible, o wi groupe ilaroya yawmal qiyama, ɓe wiya, "Oh maître, oh maître, sauve-nous, oh maître. Hey, master save us, patron, dandu men." O wiya, "Éloignez-vous de moi. Vous êtes les fils du feu." Onon kon ɓiɓɓe yiite, on naata yiite. Ko koye puloy, e liyonehoy, e araboy naatugol ka chrétien yagal, ko koye wiyete ɗum yawmal qiyama, par ce que ɓe naati e ko ala e laawol maɓɓe. Donc, sen hoti ka dambe nelaɗo, ka yumma makko, yumma makko no maake Aminatu bintu Wahab, on ɗon ko ɓiɗɗo Abdou Manaf, Abdou Manaf oɗo ko ɓiɗɗo Zohra, Zohra oɗo ko ɓiɗɗo wiyeteɗo Kilab, aw Kulab. Sen arti ka jibinede nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko jibina ko ñande 12 lewru paran honɗum? Ko paran honɗum ni? Paran aranuru. On andi enen joni ko andude lebbi ɗi fof ko 10 ɗum suumayi. Mais toon noon o andi fof no andi 10 ɗum suumayi, par ce que si ndu iwi, wondu arata ko suumayi. Hakke ko jaljalloɓe go huli korka, ɓe enna 10 ɗum suumayi ko yawa teppum. Anda lebbi ɗi fof ko gotum. Wiray, hiray ñallay, niɓɓay weetay. Ha? Mahma tala al-laylu la budda min tulu'il fajr. Ko jemma juuti wo ñalla ngal aray. Fof ko gootum. Awa, e paran aranuru ndu ɗo, ko ñande 12 mayru e tenerre. Annabijo meɗen Muhammad sallam jibina. Alatire nden no wetude tenen ka subaka, tawi tenen naati. Ɗon andi ka 0 heure naati wo ma ka nange muti wo, ko kontoji ɗiɗi. Sa yari ka bangal géographie, géographie terrestre on, ma o géographie planétique, ko jannete kon, ñallal ngal, ka 0 heure naati wara yalti e ñallal ngal. Kono sa ari kano l'islam kontirta noon ka sharia, si nange muti ara ngal ɗon ñallal, ngal lanni ko yeru ko hoorete ko wiyete ñallal. On faami wiyete nde moƴƴa, kono yeddondiral ala hakkunde ɗiɗo ɗiɗi, par ce que ɗi naatondira e ñaawoore. Ko siɗa wolde fi dewal, wiya si nange muti. Siɗa wolirde montor ma on e téléphone ma on e rendez-vous ji ma ɗin e fende moi on, kontira 0 heure. Donc, ɓay tun ɗi buɓɓondira, fayda e ke yeddondirare fi majji. Kunɗa ko fi aduna kippi, ɗumɗa ko fi dewe ɗen. On faami? Ko ɗum si woni ha nange muti bobo jibinama, ka l'islam ngal ñallal ɗon, haray na e ngal ɗon o jeeya. Si woni nange mutari, haray koye ngal ñallal ɗon o jeeya, on tigi hota ka lurrodiri fuqarahu en to, o wiya nde ñande goo, e kontore karamokoɓe goo. Ha? Weetoye nden ɗon daro woni jeeɗiɗi. Ma o diwa nden ɗon ko jumhuru konti kon, o wiya janngo goo. So wi janngo goo, o nganndi. So wino de ko janngo woni goo, haray ko wa nden ɗon ñalaande tigi aroyende nden ko ɗon o fembata boobon. So wi nden ɗon noon kadi goo, o nganndi haray ko yontere janngo wonita jeeɗiɗi on. Ko ɗum wonɗen lancirde dewle men hele en ɗam mum e men taƴe. Tawal en wata jiccude ñaawoore lurranonde e muɗum ado meɗen. Ɓay jittano ka on tuman. En jittay tun fe on ɗo adden probléme. Donc, Nelaaɗo jibina e tenen, renden, e nduɗo lewru, ko nden hitande wiyete Amul Fiil. Amul Fiil, ko wi nden hitande Amul Fiil, eɗen jangi fi muɗum, "Alam tara ila rabbik, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim ababil. Tarmihim bi hijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kulin." Sa wi ma'kulin, ko warsi wonɗa jangude no selli. Ha? Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ko warsh e ɗum ɗa. Ha? Kon tigi wawi woyo gertun o wawa ha sella. Haɗa nano mi nani tawoɓe no janga warshi noon kadi. Ma woɓɓe kadi no janga, sa nani woɓɓe no janga Qur'ana ceerno, a hula ya sitta malaika aray woni. Nanga o. Ta ɓen kadi ñaama e maaro, ɓe foofa e hendu ndun, ɓe yara e ndiyan, ha joni haaju maɓɓe no e rewɓe, ɓe na menen duuɓi amen to wi, min jangi, min wawata, awa terte maaro kadi. Ko ɗum mawɗo goo wino no faala jiwo, jiwo ngini jange taw Qur'ana mi heɗo, ɓe ni mi heɓano feere ɗum, o ina o heɓata feere jombugol, amma ɓe ni habbolan ɗo, mi hunjoyto nde lebbi jeego. Ya. Andi, yimɓe ɓe, e piiji ɗin ko yimɓe ko pagay tun yiɗi, pagay. Ko heɓugol teddungal e hoore fenaande. Joɗɗine ɗo heɗo ɗo kamil wonde lebbi tati wiye ceernojo. So woni an ceerno maayi ɓe inna oɗa alfajo on. O jooɗo ɗon o taƴe ñaawoje. Si waajotoɗo annduɗo ko selli ari ɗon, o inna menen ɗo lurral alaa ɗo. Pellet lurral alaa ɗo, ɓay ko fenaande laami on. Ko fenaande woni hoore, goɗɗo haa nde ɗaaki yeddowo nden fenaande ɗon, onon ɗo lurral alaa ɗon, o ta goɗɗo arme mina ɗon haala. Ɓena menen lurral alaa ɗo, yeddundiral alaa ɗo, nani, feƴƴe yeeso. Menen ɗo fof no waaja. Ɓe yewno labe saayi goo, wona wittugol e Fuuta Jallo. Ɓe inni min, min addi ordre mission wiɗo ka ligue, ɓe inni ɗo o waajata ko ɗo fof no waaja. Miijiti han tawi mi gayni nervude kam jooɗi ɗo. Min e karmo koye o e fof waaja kadi. Ko min natta jooni labe ɗo mi plaque wal. Pay kunni kun hilbi ɗo mbiniri, no windi ɗon tonton school. Ko annda pay kun no waɗi nin kadi honnu ndun. C'est-à-dire, je ne suis pas fou, c'est mon père qui est zéro. Min pay ko yaray ko mbeere ko wona mi feetuɗo goy ko baban woni annda neyɗi. Baban ko zéro. Min yeeso ɗon kadi, mi yi ɗon kadi plaque wal capote kadi. Ɓeni, on annda, sarde no heewi tew hôtel ji. E jooni noon fof no waaja. On accay men waajo. Ɓeyni a bon, waaja gonngol. Min immininayo mo ko baaɓe ko heɗoyo. Min ni gasi, no gasa Allah tuubinay ɓen jooni. Ɓe armen yaa. Mais yemen waajoy ko mettata woɓɓe kon tigi fii sunna, hittingol fii sunna. Mawludu ko bidia. Ye, ye, hi. Laylatul Qadri wona jemma gooto. Ye, ye. Te metelol naamu naamu ko foo. Ye, ye. Goɗɗo ko toni on ndu wo, ko ɗum wiɗo fi Tijjani on. Mais inni, "Ah, menen min annda fi ɗum, de menen ko l'islam min jangi." Fi Tijjani on ɗum ɗon o lanto jokku, ɓen kam ɓe andi ko jokki ton. Menen ko l'islam min ari jertingol ɗo. Mawɗo goo uggini ɓante, andi kala banteɓe no e nder kala banteɓe. Mawɗo goo uggini ɓante, o ino andi pay ko ngu yenni en. Wo kanko ko l'islam o jangina ko jokkuɗen ko. Jaka ko ko jokkuɗen, ko ko min jokki noon joni. Min mi yar ɗum ka l'islam few. Min mi yar ɗum. Ko ko jokkuɗon ɗo, ko non andi kayti. O faami, hakkude mon e jonnuɓe on ɓen ton. Ɓe ri kere ben ma kan hari jogitaaki. Min naafi ben am wonɗe wowle ko wiyam min. Faami. Ɗani ka ɓe suti ɗon. Ko wiigol ko ben ma awa jonni lan. Kasi si ko ben am humi on accee mi hunta on. O, ɗum ɗo, o, menen. Menen Yalla dandu men. He, Pullo Fuuta ɗo mari ɓernde ceerno on. Min hay si mi maayay, ko mi jonna, ko mi maayida e mum. Hay si naɓa yiite, o wiyete, "Hii." An e Pullo Fuuta nena, min hay si yiite ngen huɓɓinaama ɗo, ɗo wakkili naddugol e ɗum, kono mi accata min. Kono noon yetto ma wonde woɓɓe goo kadi no yori ɓernde. Ma wola ɗo han ɓe na ko goonga, ko yewtuɗon kon ɗo fof no selli ken, kono he baaba, alaa no min huwira ɗum. Ko on ceerno jon kala dari wi, "Zalika min al khizlani wa tamsil basira." Ko woppeede hay ke noon, mehe giiɗe. Goɗɗo wiya hay, eno ɗo goonga on goy, kono noon alaa no min gollira ɗum. Allah wi, "Maza ba'da al haqqi illa dalal." Si tawi an tigi a wi ko goonga on ni, a jokkaari goonga, honɗum marɗa ko jokka? Majjere nden, mere nden. Ok, donc, fewndo Nelaaɗo men Muhammad sallam jibina ko wi nden ita ɗon amul fiil, mi ɗaɓɓa on darorde, sago an o conférence ɗo en waɗa e divers, question ji ara e nder muɗum tigi. Mi ɗaɓɓindino, e neɗɗo lanɗo no laamino Yemen, ka wiyete Sana'a ɗon, himo wiye Abrahata. Abrahatul Ashram, ko o wonno gouverneur lanɗo Éthiopie on. Hari on tuman ko Éthiopie laami Golfe on. Ceerno, miɗo haalande ma goɗɗum. L'Afrique a ses valeurs. Ko konngol sellungol goy. On anndi si en janngi Qur'ana e Sunna, en annda histoire Afrique on, en annda hoore meɗen, si wiyama l'Afrique a ses valeurs, en sikkay ko ñanne yaagal e piiji gon. Non, l'Afrique a ses valeurs par son histoire. Han? Tarikh Afrique on ko riche, mo heewi tew, piiji waɗi Afrique ɗo, ceerno. Yimɓe huma mbinneɓe, ɓe janngaari haa hannde, ɓe yaari karamol, ɓe yaari ndaha. Goɗɗo ari tawi ɓe, himo wowla haala ka ɓe nanata, himo jogii deftere nde ɓe waawata janngude. Ɓe gerdi e makko, ɓe wi, "Be men annda ɗum." O gerdi e maɓɓe, haa ngo janni ɓe no o janngiri non kanko tigi mo jippiiɗo on e ɗenngal mum, kanko Arabuujo on, o hooti tawi mo, tawi ɓe ɓaleeɓe no waawiri, no waawiri non. Ɓe waawiri l'Afrique n'a pas ses valeurs. Dareno mawɓe men ɓe janngiri baa e sigi. Ɓe wiya toɓɓere baa, ko nde woni baaba kala ganndal. Ɓe na siññiiƴe, a yiyay alfere nden tun anndita ñiiƴe ɗen no nanndi. Ɓe na miimu kono non raahun no cippori ɗon, ɓe o ɓe na min picco, a piccitay kunnguy si a winnday, mana a jippinay fonta. Ɓe na alifu laamu laamu, ɓe na haa piɓo, par ce que oɗo no fiɓa. Ha? Yawon haa noggo ɓe na sintoyɗo, so a yii ɗum sun enndu, ɓe na suntoyɗo, toɓɓoy tatoy toɓɓa koy, ɗum woni sun toɓɓoy. Bon, ma ɓe na sun enndu, so a ndaari koy, a ndaari enndu ndu muyɗa ɗum ɗo, enndu sonnaajo fof muyninoowo no mari buddoy tatoy. Koy buddoy ɗon ɓe anndintinirma wiigol sun enndu. Ɓe wiyaɗa saadu reedu, saadu reedu no nanndi e reedu. So a winndi tun alfe no nanndi e reedu, ɓe na saadu nannduɗo e reedu on. Ɓe na oɗo ko taatoɓɓe, o taa ɗon non no nanndi e koyngal, ɗa no ƴuufi, ɗo woni busal ngal, ɗa no sewi, ɗum woni geleru ndu, ɓe na taa koyngel. A sikkuɗo ɓe mawɓe ko layi fuu ɓe. A sikkuɗo ɓen ko mawɓe sadakaaji non, jinndugol ɗo e quartier ji jannga yaasin, uddita cuuɗi, ñaama ñeele, ñaama haa ñaamora bare. Ɓay pelle ɗum waɗi, pelle ɗum waɗi. Ka goɗɗo ari mooɓi yimɓe juuli ɗo, o mari sadaka. A waddo hakke bandiyaagal koni Konakiri ɗo kon. Ɓe ini wa, he, Ceerno Kaari noon no janɗi caaƴe. Ceerno Kaari no ɗuuɗi haala. Ɓay o alaa ka yeɗi ka juulide ɗo. Ta gooto haalaki ma wonde. Ɓe ɗum waɗi. Ɓe yaltiri gooto gooto, ɓe waɗay gooto gooto, kirin kirin. Ɓe yaltiri gooto gooto, ɓe yeeja ko bare ɗon ñaamoy, ɗon sokkoyaade. Billahi lazim. Ɗum no muusi haa feƴƴiti. Bon, woɓɓe ko kadi hakke ɗon mani ɗum, ɗum jooɗi ɓe kare fuuji no habbi ittooɓe sadakaaji. Koye nder ɗum goɗɗo ari, o ƴawe ɗo mi jonni on sadaka. Ɓen yeeya joni, ɓe yaaka. A faami? Donc ko ɗum, ko billahi lazim ko ndu reedu, Guinée en jooni no yiɗi ndu reedu. Ndaare enen, on yarto problème Guinée en on ko sayre nden. Sayre nden. Ha jooni en feƴƴa ɗon taw. Sonko men ngon fof ko maaro jippoto ka jippotaako. Fof so wolaaka taw goy, enen ko maaro ɗuytoto ka ko ɗuytotaako. Yimɓe tawɓe alhaali mum ngon ko nokka maɗɗo. Ceerno, alhaali ɓe boni. Aduna on feƴƴino nokka maɗɗo. Jooni ko honno wallirte woɓɓe goo ɓe nokka ɓe maɗɗo ko ɗon fewnda. Sinuwaajo keefeero rewoowo buusi e leggal. o remi ñammini ɓe salligotoɓe juula ɗo. Hay goto ɓe ala okkorde, hay goto hay ñebbere. Yalla dande ngenen e Chine en huɗinirde. Si en wi joni Yalla halku Chine, Yalla dande en Chine wiide Yalla halku Lagine. Haɗa en yeeyi Ceerno, kamɓe woni e ñamminde. Joni noon yeeyi ha no hulɓini ha wota taw joni hay ɓerɗe ɗen ko miijotto ɗen kon ko chinois moƴƴini. Ɓernde pirate. Hulɓini ha feƴƴiti. Donc, ne, oɗo wiyeteɗo Abratul Ashram, ɓay o nani fi suudu Kaaba ndun, o wi mi lancoyay suudu Kaaba ndun. Ɓe wi sa yahi ɓe waroyte, Arabu wulata piiro. O wi ko goonga. O wi mi darnay suudu contre suudu Kaaba ndun. O moƴƴini suudu molana ndu, o wi ndu Al Qullaysh. Ko wiyete Qullaysh ka haala maɓɓe, c'est la beauté, ko ngari kin. Ɓay o moƴƴini ndu suudu, o wi yo adna Arabe ɓe fof yo ar hajja ɗon. Eɗon andi hajji on fuɗɗino aɗo l'islam. Par ce que importance on e nder hajji on ko échange culture on e civilisation on e marchandise ji ɗin. Jawle no heɓo e muɗum. Ne, bon, o wi o yilte adna on ɗon. Arabujo goyri Makka ari ɗum suudu ɗon Sana'a e leydi Yaman ndin, o moddini ndu. Lanɗon yimmi wondi wo, mi lanco e suudu Kaaba ndun. Ƴetti groupe yimɓe, o waɗɗi mawba, ko mba mawba ɗo wiyete Fiilu, Ashabul Fiil. Ɓe ari ha natugol Makka Mina, ka wiyete Mina ɗon, ɓe majji laawol ngol. Ɓe heɓuno probléme ji hewɗi ka laawol ma taw sifanaɗe. Kono ko andi toon Arabe ɓen ko yimɓe décision ji, ɓe arno ñande goo ɓe hawre e yummirawo, himo ne'a jiwum tanirawo makko, ma ɓiɗɗo makko bajjo. Ɓe ni yummirawo meɗen faala ya hollu men laawol Makka ngol. Yummirawo en ni mi sali. Tawi ɓe majji ka wula, par ce que mo andi ko lancegol suudu Kaaba ndun ɓe woni yaade. Hari l'islam le arari, ɓay koye nden hitande laaɗo jibina. Yummirawo inni, "Hey, eɗo faala mi hollu on laawol ngol. On waray kun jiwu ngan ɗo, so on warari o ɓiɗɗo an ɗo mi hollata on. Kun jiwu ngan no wasiniɗi, kun neyaki. So on warani lan o tun, mi hollay on laawol ngol." Ɓe hendi yummirawo on ɓe wari. On ɗo ɓe hendi pay kun kun ɓe wari. Yummirawo on jali henkiti wiya on jarama. Ko mi wiri on waru kun pay kun ɗo, tampere nden e lette ɗen satti amen. O ko bobo ni. Si mi maayi ɗo joni, o hulay o holla on laawol ngol. Fiyota hollu on laawol ngol ka suudu Kaaba, mi wiri on waru mo. Min heddi ɗon ɗo, ɗum ma pinalan ko wiyete mayde kon. Arabu na hande Allah waɗi ɓe yimɓe, na yimɓe sama kalaɓe goyi. Ko duuɓi jelo enen e fori ɗe ngeldude Kuday. Son Excellence, le général, paix à son âme. Daroɗen noon. A faami ne, duuɓi jelu. Ndaare Tunisie, ko balɗe jelu ɓe waɗi. Balɗe jelu kamɓe. 24, e, hono de 16 ans, enen ɗen gerdude e lanɗo meɗen ɗo. O yaltini en saare nden. O li e yaltinde mo saare nden, rewɓe ɓen fof moɓe ƴayi ɗo e otoje waɗi embouteillage yargol Fuuta ka. Tawi kanko yaltinde en saare nden. Ndaare Tunisie en ɓen balɗe jelu. Seeɗa ni nalan ɗo wifi. Égypte hankin ko ɗum waal toon. Ceerno on wifi. 18 jours. Lanɗon tigi jooɗo ene heewi, miɗo anndi on koye nene gooto. Ɓay tun on ndesidi, min on mi yehi, miɗo anndi on. Ko enen, wontanara. O wifi few o yehi, o acci ɓe ɗon. Par ce que mo anndi o naɓata bara on, ko Arabu, ɓen ko yimɓe naaɓe, yimɓe sama kalaaɓe. Si ɓe Arabu ɓe kelɗano, si ɓe na yimɓe, yimɓe ñaaɗunoɓe, si ɓe na yimɓe huɓɓunoɓe, si ɓe janngano ceerno. Si tawno ɓe alano e domaine ji ɗin fof, harayno fii l'islam lannino. Ɓay na enen watta résistance. Enen julɓe lagine ɗo. Enen ɗo se maƴinama ɗo joni si bombre, si B52 wal darike ɗo joni wiyama julɗo woyel o yehi. Honɗum sikkuɗa? E wiyay noon si ko fii julde won ɗo min warde min firti. Terte ɗo yahe, min jultande kadi. Enen mo sadaka firtini goonga, sadaka. Sadaka. Gorore boɗere tun ɗayɗude firtini mo goonga. O si addanama bombre, hi. Ko ɗum waɗi nde ɗe ina koye Arabu he kelɗa, koye kelɗa, si ko enen fewnduduno e ko ɓe fewnduduno kon. Harayno en lannino. Harayno en lannino. Ndaru hay hoore men e wawari jogitade. Dari élection démocratique, fi yo wayno ɓe militaire lagine lanciki hande, hay goto faalaka oya. Démocratie en wawari gérer, par ce que ɗini en heɓi président no wiira noon démocratiquement élu, kama yuqalu. Ka, kama yuqalu, en heɓi goy, kono est ce que marsi? Ko billahi lazi marsari. Par ce que ko heɓuɗen ɗo wo kara an nafirta en. Oɗa faalaka, oɗa, oɗa faalaka, oɗa. Woɓɓe yehi ha jammama joni chargeur bac. Batterie nde waali nde wo charge ay kañum. I, woɓɓe chargeama bona anniye, woɓɓe chargeama, woɓɓe jammama janfotoɓe. Woɓɓe wiyama ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, joni leƴƴi lagine ɗin mo be no wiide koya woni bonɗo. Mo be no wiide koya bonɗo. A wiya tun ko ɓe boni lagine, ko ɓe fulɓe, ɓe julaaɓe, ko ɓe sattindi leydi. Ɓen ɗon kadi jooɗoyna ko onon ñaamanowo wonɗo o, onon ɓe gollata ko ñaamugol waɗɗon golle ɓen, ko onon sattin leydi ndin. Ɓeɗa kadi na onon ɓe janfotoɓe ko onon. Jooni noon leydi ndin ko ni ndi wayri. Est-ce que démocratie o marchiri hen? Ko ɗum mawɓe ugginiiɓe balɗe o, ɓe uggini ɓe wulli. Faysal. Mbeɗa yeerino ɓe uggini ɓe wulli. Tawi hay si Soso wowlama hannde Lagine, en fof en nani ɓernde men ɓuttata be nantinande ɗen e Pular. Maninkaji on sino ɗon o wiya minen kadi wowle ka Maninka. Ɗum no jeeya ko lanci Lagine leydi ndi ala ɗengal gotal wolteka. Sénégal fof sa cippike Wolof, sa woli a jabondirte. Sierra Leone fof e Libéria crayon a jabondirte. Enen sa ari Lagine o, sa yehi Kankan ko be nantinani ɗa. Sa yehi Labbe be nantinani ɗa. Sa ari Fodé Karia ko be nantinani ɗa. Sa fotti Conakry ɗo mo be no wiɗoya ko bandi. Mo fottuɗa o no wiɗoya ko bandi. Mar sari taw, Yallah marsinan en noon. Ɗo mar sari taw goyi. Eɗen faala noon janngo en wiya joni Alpha Condé jontu en addo en Barack Obama. Ara ko Barack Obama ma arduɗen ɗo. Ɗo kayi ɗon ɗo. Ɓay tun ko ni wawɗe martata. Yallah wallu en, Yallah moƴƴintin en, Yallah moɓu en, ko en lanciɓe. O Guinéen no lanci ceerno, o fenay, kansay, gollata no faala ko ɓutti, wowlata gonga, yottinay fenande, faalaka ngel, faalaka ngel goɗɗo, faalanaka goɗɗo. Ɗum fof no e meɗen. Yallah wallu en. Ko ɗum noon Islam ari ñawndi, ko sifa ɗum nannguno o wiyeteɗo Abrahatul Hashram, o wi mo lancoɗi suudu Kaaba ndun, o ari ha natugol Makka ɗon, Allah acciti colli e makko, ko ɗin Allah wi, "Wa arsala alayhim tayran ababila", o halka. Mawba mban yilti mba hooti mba andino yimɓe ɓen wonde konu ngu fof halkama. Allah bukke ɓe kaaƴe, ɓe halkike. Kono ko andi toon jon gonga hula, ana, ɓay ɓe ari natugol Makka, ɓe tawno mama soro nelaɗo, Abdul Muttalib no ayna dammi mum e geloɗi mum ka sera saare. Ɓe hewti tun taw ɓe attaque mo, ɓe jatti kala ko mari kon. Goɗɗo yehi yeetoyi mo mawɗo on ari himo laba, ɓe inni adna Allah on fof ko ɓurno nandude nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Abdul Muttalib. Famine, hiɓe nanduno wa ndiyan e ndiyan. Nelaɗo e soro mum harno nandi. Ɓawo ɓe noddoyi Abdul Muttalib, mawɗo on senori doyi Abrahata ɓayi yimo inde e pawo mawɗo Arabujo. Ɗo laba, hay so warari mo. Acce yewtin. Mawɗo on ari, o waɗana jullere. Mawɗo on ini ko koye nakkoyan ɗo, e koye dammoyan, e koye gelokoyan ɗo. Ko koye mi faala yon jonni tan. Ɓe yeyde, wona on woni Abdul Muttalib, mawɗo Qurayshi on, lanɗo Makka on, mawɗo gorol ngol. O wi ko min. Ɓe yeyde, meɗen ari lancugo suudu Kaaba ndun, teddungal mon ngal, e horma mon on. Wona ɗum maapi ma ko fii gelokoy e nakkoy e dammoy. Abdul Muttalib hari Islam araari tawde, kono ko honɗum o jaabinooɓe? O wi nakkoy koy e gelokoy koy e dammoy koy ko min Abdul Muttalib jeyi. Jonniteelan. Amma suudu Kaaba ndun, ndun hino mari jon. So on yehi on faamodiray e jon mayru. Kono anndi yoolotooɗo nanata yiltore ga ndiyan ɗan no heewi. Ɓe yehi. Fa arsala alayhim tayran ababil. Allah wi fa ja'alahum ka asfin ma'kul. Allah waɗi ɓe ngesa ñaama mba ñaamita. Nayi ɗi ñaama haa haara feƴƴoya. Ronko yaha heɓoyde ko ñaamete yeeso ton, anndita no luttuno ɓaawo seeɗa. Ara tawa jooni ko heddino ko moɓitama, lancira hoggo ngon ittere mone. Ko ɗum woni ka asfin ma'kul. Bon, Allah wattiniri ɓe nin. Aduna Allah on fof watti wiwde noon jooni, hey! Woton fijirɓe ɓe Makka nani. Hiɗo nganndi Abrahata yahanno suudu ndun Makka. O heɓi ko o heɓi, mo memi yimɓe ndun suudu ɗon. Allah Makka on feƴƴinanay mo ko, ka haaɗinanno ɗon Abrahata. O taw yahu nani, ɓe heɓiri nin jooni respect e hoore leydi ndin. No ewa ɓaawo ɗo, bandiji jaatoto ɗin, si ɗi darike kare fof, ɓe habbike jaatoto, jaateteɗo. Ɗi haynike fula musujo, ɗi nan. On fijir fula musu nani. On fijir ɓe nani. A wolanay mo tun go yeeto e moodi makko, ɓe annda bonki nani. On ɗon potto. Yawoy noon jooni haa heɓuɗen fulta musu e koy. Koy ɗon kanko yarata daro inna, on mbo faala. Koye dari ga kare furji, koye lukkiti sakoy. Tawi ko ɗum dari ɗon, ceerno ko faalteɗa wo ko ƴettugol kun adda kun ɗo, watta kun hijab, tigga kun, jomba kun ɗon, ma waɗa kun ɓiɗɗo mum reedu. Ma yelo ara ko nene mum non, hakke ko kulla ba. Kun ɗo dari ɗo, bandiji ɗin fof jooni ko bungirta, koye no dakmitorde rewɓe fulɓe. Sierra Leone ko billahi laji mari ko mi nanayno fewno mi wonno paykoy, ko mi nanayno ɓe na fula musuɓe, ɓe nana anti Mariama, anti Kadiatou, ha? Si on tigi nawyi ɓe na mo nene, ɓe andi ko nene, ɓe na fula musuna nene, ɓe fof ko ɓe nene. Yehi ha ɓe watti jatade noon jooni ɓe watti wiide, "Yo, a kippo fula giyale en." E ɗon bon fomi, o heɓani lan jooni. Giwel ngel kiɗi daro ɗo ena, "Miɗo heɓani ɗo boyiru." Yawena, "Ko min heɓani Bobi, ko min heɓani Tupac. Ko min heɓani Karjo." An kadi a annda no heɓirte. An on, an, probléme on koko heɓuma kon taw. An a duwano ka heɓede sappo heɓa. Ɓay ko ndin an wonɗa heɓirde. Ko nene ma taw duwannoma perdude. Kono ayi, ɓayna min hoddirta, a ari aduna ardi e probléme ji. An on ko moƴƴuno o Allah watte hendu naɓa. Yahi han tawa ka lagini ka leydi meɗen ɗo, film porno tourrete ɗo, ɗum waɗe ka nder bluetooth ji, ɗo jogi e conférence ɗo fi téléphone ji, ɗum ɗo nder ton o ummu nga bere. Sa ndaari ɗum, sukaɓe no jogi ɗum ka nder ɗum, ta juuɓe jeenayo tournoɓe porno, jeegoɓe ko fula musuɓe. Jeenayo tournoɓe film porno, jeegoɓe ko fula musuɓe. Ko enen jogii sonnaaɓe ɓurɓe kelɗe ɓen ka l'islam, Conakry ɗo, ko enen jogii kadi ɓurɓe jiiɓaade ɓen, darotoɓe ɓen transit, e feu rouge, e cobra, e scorpion, e carrefour ka port. Ɓe yaade ka bateau je sida. No ɗuuɗi dongal wakkande ɗum. Hay loɗo ceerno, ko ɗo ari fewndo mo suɓaari. Awa. Aray kanko andi ko faala. Ko ndaarugol moƴa, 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 moƴa. Nelaaɗo makko no geecoy koye si labbama ko wattangol haqqil moƴa. Surtout si tawi diina ala toon. Portez-vous beaucoup d'attention. Sina ɗum piiji goo naɓora hen. Donc, ka sakkitorde yewtere nden ko nimɓe ɗo halkirano, ko muynini nelaaɗo men o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko o wiyeteɗo Halimatu Saadiya. E sonnaajo gooto no wiye Barakatu Ummu Ayman. Kono nene meɗen Halimatu Saadiya, ko ɓaawo nelaaɗo jibinaama, baaba en makko alaa ɗon, rewɓe Arabe ɓe wayno ka fulawaaji, ɓe ara ɓe ƴetta ɓikkoy muyninoyte koy, ɓe ne'e, ko ɓe wiyete almurdiyat, muyninooɓe, les mères éducatrices, ɗum no woodi hay ka leyɗe portoɓe, ngaroɓe ƴetta ɓikkoy ne'oya fawto, yoɓon ɓe, ɓe heɓa intérêt nder ne'ugol ngol. Bon, e nder ɗum, rewɓe ɓe ngi ka fulawaaji ari ƴettugol ɓikkoy koye ne'oya, ɓe fof ɓe mooɓi paykoy, ɓe naɓi Halimatu Saadiya ko sonnaajo, o ɗuuɗiraaka jawdi ko miskino, o ronki heɓude payku naɓete kun. E nder ɗum ko eni kunɗo goy, ɓe eni kunɗo ko alyatima, ɗum ko nelaaɗo men Muhammad sallam, ben o ɗo wuura, o wi, "Awa, mo ƴetti alyatima heɓata ko finance mo." O yehi haa o muuti, o wi, "Accimi ƴetta alyatimajo ɗo no gasa moƴƴere heɓoto e nder muɗum," tawi mo hersi hotugol yaadaade ɓiɗɗo, o ƴetti nelaaɗo men on, o yehi o danki, Allah waɗi barke e galle makko ɗen, himo marno gelo kun gootun hori kun. Ñande o tuɗuno kara nelaaɗo on ka ley gelo kun, ka ley gelo kun hori kun, hakke ko kun hori kon, ko yo aro tuɗa hunduko boobo on ɗon, ma ɗum dammol. Hakke ko yo aro tuɗa hunduko boobo on ɗon, boobo on ɓirira muynugol. Ɓay o ari o tuɗi hunduko nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ley yeyre, fiyo muynu, mo dari ni, o yii ngelooba mban hiba fonto, leeɓi ɗin no watto. Nelaaɗo mari miracle jigoy, mu'jizat. O yii reendu no pompo no wutto. O yii leeɓi ɗin no watto, o yii noppi ɗin no ɓanto. Andi ko andi ta ngelooba weelaama ko nowru ndu waalto. Ko andi ta pulo futa weelaama ko gite ɗen mutata. Hara ko ya ndaaru moƴƴa si ya yitere nden nde naatiti non nder. A faami, waywa ampoule faara. Ko nder, nder, nder. O faami, mi anndaa no américain jon kan anndorta. Kono ko enen annduɓe heejo ɓen mi woni wolde fii muɗum. Donc, o yi gelo kunkun, o dari ka sera, o yi, "Ye!" O wi, "Ko ɗum e ɓiɗɗo mi addi ɗo?" "Ye, ye, ye, ye." O sifani moodi makko, moodi makko ini dan ko mo nani. No wowlano fii goɗɗo wonoyowo annabaajo dando tage fongo, wota taw ko kanko ni nani. Wuri min kon faala sifa koye ɓikkoy wota en heɓoye makkoy, ƴettu koye natta, ƴettu ko natta. Kono ɓe gerdi ɗon, ka timmata duuɓi ɗiɗi ɗon, contrat on tawi lanni, o ƴetti nelaaɗo o natti. O ari wula nelaaɗo on nangi mo. Ko nelaaɗo on no ka makko, so ƴoogi ndiyan. O waɗi feccere misal o goble ɗo ari o joɗɗini. So juuri ɗan ndiyan ɗon nelaaɗo yari, o aroya o tawta goble on heewi tew ndiyan. On faami? Ka nelaaɗo waaloto ɗon, ka nelaaɗo sallam waaloto ɗon, si suudu ndun no wuli, ko ndu wuli wo, ko ndu wuli, to naadi nelaaɗo nder to waawi wa climatisé. Ɓuuɓay dok. On faami? Si nduluru no wifude ni, boobo on no waali ɗa, may mo fiƴa ɗo, nduluru ndu ngara e haa ɗo, ndu inna min, ka nelaaɗo Allah woni ɗo, ndu takko, ndu yaara to. Sonnaajo o taski ɗum. Ñande goo yii tamaro hino liiƴano nelaaɗo, tawi ko boobo. Himo wallini nelaaɗo sallam ni, himo jokki golle kanko sonnaajo on Halimatu Saadiya, boobo on no waali tawi naangen no e hoore boobo on. O wi, "E, boobo ɓeya on ka ley naange," argol makko yii tamaroy ki no liiƴo, ki liiƴi, ki ɓaari salndu ndun e hoore nelaaɗo, ki ɗowdinani nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi, "O ɓiɗɗo ɗo, mi yahay mi jeeja mawɓe o ɓen ɓe okkalan mo." O ari ka yumma nelaaɗo Amina, o wi, "Okkelan ɓiɗɗo on," ɓe ni, "No, mi waatama okkude, kono min ɓeydanima kadi duuɓi ɗiɗi." O yaade ɓiɗɗo on ka duuɓi 4, o artiri boobo on. Nelaaɗo men Muhammad sallam, yumma makko hendimo, ɓe wondi ɗon, kanko nene meɗen Amina, yumma annabijo meɗen Muhammad sallam, ɓay nelaaɗo heɓi duuɓi 6, dewol nene makko ngol ko ɓe Madina. O ƴetti boobo on, o wi, "May, mi hiwroyo siɓɓe am ɓe Madina e dewolal ngol." Ɓe yehi, ɓe hiwri ɓe, o holla ɓe, o holla dewol makko ngol taaniraawo maɓɓe on. Ka artugol, Ɓe ari haa nokku goo ka wiyetee Abuwa. Ka wiyetee Abuwa o ɗon, yumma Nelaaɗo feƴƴin ɗon, tawi Nelaaɗo no jogii duuɓi 6. Ɓe ƴetti ɗon boobo on direct. Han? Nelaaɗo tawi no jogii duuɓi 6. Ɓe ƴetti ɗon boobo on. Ɓe addi mo ka soro makko, Abdul Muttalib. Ndaaree ko yurmi siɓɓe tedduɓe. Jooni ko maama soro heddi. Yatimul walidain. O alaa baaba, o alaa neene. O jonna soro makko, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kadi ne'i mo ɗon duuɓi 2, ko Nelaaɗo jogii duuɓi 6 e konngol ɓuraangol fottaneede ngol, Abdul Muttalib kadi faati. Laƴƴa gite, ko hombo o ɓiɗɗo jonnetee? Imo mari bappiraaɓe buy, kono ɓe fof ko ɓe masakin fukara. Kono ko ɓuri taakidude e newgol ɓiɓɓe ko Abu Talib, ben Sayyidina Aliya, ɓiɗɗo on ƴetta, oɗo jonna. Ko nin oɗo neyri Nelaaɗo sa sallam, nde Nelaaɗo heɓuno duuɓi 13, ka galle bappa makko, heege e tampere, kono kaawakeeji fewndi, feeñi e Nelaaɗo fewndo jogii siga ɗin duuɓi ɗum ko neeto ka bappa makko. Hari si payko ɗiɗo yeddondiri, piiri, fiññiiri, ɓe piirayno, ɓe ñaamayno haa lella. Ɓe piira. Si Abu Talib ari ñaawugol, o wiyay, "Uskutu kullukum illa Muhammad." On fof deƴƴe si wonaa Muhammad. Muhammad, ko omo mari goonga, si Nelaaɗo maaki ko kaari, Abu Talib lannditotaako. Ko jon goonga, bullal ka baggal seeɓata. Ko ɗon o formi, ko Allah wonnoo mo newde, "Huwa allazi rabbahu rabbahu. Huwa allazi rabbahu rabbuhu, fa sara man rabbahu rabbuhu." Oɗon anndi ɓe yimay ka qasaidu jahiliya, e waɗa ɗin tafsir ka Islam, ɓe na, ko on woni ɓiɗɗo mo jooma mum ne'i on, o woni on tigi mo jooma mum ne'i. Mafhum? O mawniri nin. Duuɓi 13, Abu Talib immini mo e caravane commercial. Ma ƴetti mo. Abu Talib no ƴetta mission hooreeɓe Makka ɓe no immini mo ko ayna caravane commercial on, yahugol soodoya marchandise e leydi Sham ndin. Ɓe yaadi. E nder ko ɓe yatta kon, ɓe ari nokku goo e leydi Yaman ndin. Ɓe tawi ɗon goɗɗo no wiyee Bahira. Bahira oɗo ko ganndo moolanaaɗo. Bahira. Kala juif jo mo landiɗaa fii Bahira, ɓe anndi mo ko o ɓenta Behras. Ha? Behras ko érudit-jo ka juif. Fii makko, Behras, si ɓe anndi fii makko moƴƴa, mo wiyee ka arabu Bahira, himo janngunoo defte arane ɗen fof. Fayda kanko heddinoo on tuma ganndo maɓɓe. O yii tun Nelaaɗo men non sallam, o ndaari dow tawi ɗowdi no kuubri Nelaaɗo on. Naange non no wuli kay. O ndaari ka tiinde ɗo, o yii tampon annabaaku ngun. O noddi Abu Talib, o inni, "O ɓiɗɗo siɗɗo ma on ɗo, danko o moƴƴanani. Yilto ɗo kisan." Juif ɓe ɓen no e leydi Sano'a ndin, ɓe yiyay o tun, ɓe annda ko annabaajo fodaa ɗo ni, ɓayna e maɓɓe o jeyaa, ɓe wara mo. Ƴettu mo yiltoɗaa Makka. Abu Talib gila nden ñande, o wi'i o suusaari tikkande Muhammad, o suusaari mo ndaarde gite yawre, o suusaari ɓe fokkita e laawol, o wona yeeso, ko ɓaawo wontata fii ko ɓiɗɗo koto makko. O joganii mo teddungal, ɓe arti. Nelaaɗo woni ɗon, heɓi duuɓi 17, tawi jooni o woni suka haanuɗo addude intérêt ka nder galle. Wonaa yo won tun consommowo bireedi lanna, ɓikku wulluku wo ko hombo ko koto an kaari jaɓitilan bireedu an ngal. O jilike hay bomborre nden. O naɓi hay jinjahun kun. Ñande goo mi yii Jiwil meɗen wonduno nokku goo e quartier goo, mi alaa wolde sako yawon ɗaɓɓiton. Jiwil bambalawil noon fayda ngil foti e nene maggil darde. Miñan makko ini, "Ye, ye, ye." Ɓe ini ko hombo ni, wonaa jaajankaari jililan bireedu an ngal, yalla ittu mo ɗo hay si ko bunɗo jomba mo. O yeyni hay si ko taƴa koyngal jo, yalla yaltinan ka galle mon ɗo. An e nene yen ñenno lan fi kuntum bireedi. Mini mo na kamɓe, ko a yenni hoore ma. An a yenni hoore ma. Janngo ɓe piyete. O inni peut-être Oustaz Abdallah, jooni ɓe faala kala yiide ɗo. An a wona e ɗo a janɗiri ni, ɓikkoy koy no faala fontaade, koy faala ƴakkude bireedi jane. On heƴata e maggal. Ɓe yiɗe yigol ma ɗo, ɗaɓɓu moodi. O wi mi ɗaɓɓira on, o wo mi halfini on. Wallahi min ni mi wallete kono a janngay Qur'aana, a ƴette jilbaab, a tiggoto. E nder 4 mois, tawi mi heɓani mo moodi. On faami ne? Yimɓe ɓe woni kattude hoore muɗum. Jiwoy won koye tiggi koy, koye janngay koye Qur'aana koy ɗo fof. Accu tun yaltaɗa nde wiya aɗa faala sonnaajo tiggiɗo janngo Qur'aana. Mo sutiɗa o ɓe yiyay fiancé. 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 Ah, oɗo noon fiançaaka, kono ɓiɗɗo kaaw no woli fii makko. Ɓiɗɗo bappa no woli fii makko. Sakkiti kon bolonda on no jogiti. Sa yalti ɗo fii mo mini on e bodi e sexy. Ko Allah hollata ɓe yiɗa faala. Ɓen ɗum koto kaari hakkunde mum e Allah koye soobe won ɗon. Si koye soobe won ɗon min anndu. A faami? Donc mo feewi feewani hoore mum, mo majji kadi, o yiyay kadi. Mo jokkaari diina yonay ɗum. Donc, ko wano ni, Nelaaɗo men sa sallam wi, "Bappa, acce mi yalta ka saare, mi golla min, kadi mi wallito on fii dépense ji ɗin." E nder ko gollata kon, o yiidi e sonnaajo no wiyee Khadija. On faami? Khadija o ɗo, bintu Wahab, yani bintu Khuwaylid. Khadijatu bintu Khuwaylid ko sonnaajo patronjo wuurunooɗo Makka, Ceerno, ko patronjo. Patron jogoyi. Fii commerce e fii ngalu e fii jawdi woltaake. Moodi makko noon maayino. Kono ronowo hay gooto suusaade wiide accee mi rona. Anndi ɗo ɓen kadi, ɓe yewta e gradiiji goo ara ɓe welaa sutaade. Ko ɗum ñande goo goɗɗo wiino la, wo Ustaz Abdallah, wo sonnaajo goo no nokkel kaar ɗo, wo no yiɗi on mo wola innde mum moƴƴa moƴƴa. Min yeeto mo min kadi miɗo yiɗi mo fii Allah. Bon, ñande goo waro yo ini wo e on no yiɗi on. Mini kon toon hoɗi, o ini ɗon anndi koore o nokkel kaari, mini acciren noon. Daroɗen ɗon. Ɓayna yon sendan e bayana. Imo mari moodi, e ɗe o alaa moodi, moodi makko ɓe seedi no neewi, moodi makko ƴettuno wona weega portoɓe ɓe lanci toon. A min ɓayna ɓe lancan. Min on mi alaa naatde ɗon. Guru guru ni ɗo a, ñande goo tun téléphone kun soni wo kono maake to Ustaz Abdallah. Min ni, o ko kaari, min, miɗo weltani on. Min kadi miɗo weltani on. On faami? Min miɗo yiɗiri on fii Allah. On tuma noon mini alhamdulillah. Ɓay ko fii Allah. Ko billahi lazim no woodi. On anndi neɗɗo no hewta nokku tawa welaa ɓadaade. On faamini? Tawi neene Khadija goɗɗo susta. Koye nder ɗum ɗon Nelaaɗo, o ƴetti Nelaaɗo golle. Ndaare noon ko golle goy boydiijo ko yeeyanoya ɓe. O ƴetti maccuku makko e mo marno no wiyee Warakatu bun Nawfal. Maysara. Jazakumullahu khairan. Maysaratu o ɗo ko boydiijo gollanoowo mo, ko woni comptable jo makko on kanko Khadija. O wi waɗanoye lan commerce. Ɓe yalti ɓe yaade leydi Sham ndin. O taski Nelaaɗo, yo ko yo aynu Muhammad o wiya sallallahu alaihi wasallam. O tawi Nelaaɗo fenata. Kala ko Nelaaɗo yeeyi marsay. Kala ko Nelaaɗo marsini, o nunɗay. O wolata fenaande. Yimɓe ɓen fof no yiɗi mo. Himo weli wondude. Himo weli konngol. Himo weli frottage. O artungoyni neene Khadija, o suka ɗo non. Ndaare ka boydiijo. Ɗon anndi doomowo yiɗa doomowo, kono oɗo reconnaisse no wi'i, "Hey, patron, ono ɓuri la nani. Waɗe o hoore projet ji mon ɗin haray o marsini." Neene Khadija kadi ko sonnaajo faamuɗo. O jooɗi, o nani konngol Maysara ngol. "Waɗe o e hoore projet ji mon ɗin." O wi, "Très bien, si mi ƴetti o jooni golloowo comptable jo, haray haaju am marsi. Si mi accidi mo e hoore mananku ngan, haray haaju am marsi. Kono noon si o jombi lan, ko ɗon ɓurata moƴƴude." O noddi kisan Nelaaɗo. Accee waɗen ɗo ara jooni wano ko film wonɗen ndaarde, nani scénario. Nelaaɗo ari darri e paɗe mum walkaakoy, e dolokum mum walkaakum. Nelaaɗo dari, "Naamu patron." Hiɓe diwna. Neene Khadija maaki, "Ɗo hannde na fii yeeyoygol wonɗen maako dude. Ko fii dewgal." Ye! Ye! Subhanallah, ko baaben an faala ɗon, ɓen no feƴƴinino. Ko bappa an, o na ɓen fof ko an, an tigi, an. Nelaaɗo maaki, "Ye! On doginayɗa Makka ɗo, ɓiɗɗo no suusi ko ben mum suusa." Patron, accee tun golle. E dari, hey. Hombo huɗaaɗo jaɓata perdugol wa ma? Bon, yaw yoɗɗa mawɓe ma ɓen, ko ɗum mi wi. Nelaaɗo dogi kur, kur, kur. Bappa, awa ɗo patron saare nde maaki, Abu Talib inni an ka feetuɗo. Hey! Ene, ko faalama wadde ko ɓiɗɗo ka ko honɗum? O ko dewgal. Abu Talib uggini, o annditi ko Bahira yewtunoo mo kon. Ko yaltiduno e Nelaaɗo ɓe e Sham, e kaawakeeji ɗo yiɗi Nelaaɗo ɗin, o immi o yimi gimol. O wi'i Khadija o ko debbo waɗaaɗo barki. So acci o fuutike mo, haray o wuuridi e jawdi kono malal yalti ka makko. O immi kanko tigi o yehi ka neene Khadija, o courage mo, o wi'i wakkilo fii ɓiɗɗo an on. Min ngaray min toro, Abu Talib yehi tori, ɓe okka neene Khadija. Il y avait 15 ans de différence. Duuɓi ɗin ko duuɓi 15 no hakkunde maɓɓe. Nelaaɗo no jogii 25 ans, sonnaajo no mari 40 ans, ɓe jombindiri. O jibinani Nelaaɗo, ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓen fof ko kanko jibini ɓe, si wonaa wiyeteeɗo Ibrahima on. On ɗo yumma mum ko Mariyatu al-Qibtiyya, iwɗo Égypte. On ɗon ko africain jo, ko yaayiraawo meɗen. Ɓayɗa anndi Pullo Fuuta kala gayndo haaju, ɓe wiyay ko enen on. Ɗum mi fottuno e goɗɗo wo Oustaz en, wo min mi ndaari Barack Obama o haan, oɗo nanndaniran de e min on ɗum wo Pullo. Min ni ayo noon, kono mi wulani on. Hew, anndi yimɓe ɓen, yimɓe ndiway baape, ɗo anndi ko wiyetee ndiwgol baape. Ñande Capitaine Patriote yawno Bulliwel, ɗo anndi mo wiyetee Capitaine Patriote. Capitaine Patriote. Ex-président on. Ɓay o seenike ɗo Mamou, miɗo anndi o tourno ɗon plaquewal. O eni si no hoɗe Lagine fof, o wi ko Bulliwel woni ka amen. Miɗen jooɗodi e goɗɗo, o wi min si ɗum o wowlano ɗum juhay lan. Parce que min mi ndaari o yaadu no na yaadu Pullo. Kono noon toni ɗin no nanda lan e toni Pullo. Hee, Ceerno! Taw si on nani ko o wi kon, o ko laamu on ɗaɓɓude. O naamu Bulliwel fus. O ko mo to. Hono de ɗo wiyetee? Hoɗo ngon. Ko to jeyaa. O naamu Bulliwel ni. Ko laamu on ɗaɓɓude, on daɗɗay woni. Kaw jooɗo. Yimɓe ɓen kan, onon kelɗuɗo ko timbi Madina e mon mbeya e bantingel o jeeya. Donc, wattangol haqqille sifa ɗin piiji ɗon. Wona yo julɗo tew paso wala fenade. Donc, en daroto sengo ɗo, ko ni nene Khadija jombiri Nelaɗo. O jombi mo, ɓe wuuridi ɗon duuɓi 15 Nelaɗo, na annabi, na Nelaɗo. Wona o annabi, par ce que ko jombi Nelaɗo ma Nelaɗo jombi mo fof ko gotum. Nelaɗo komo duuɓi 25. Nene Khadija komo duuɓi 40. Ndaare ko yurmi kon. Ndaare ko yurmi kon. Nelaɗo ɓay heɓi duuɓi 40. Ɗum woni kanko e nene Khadija ɓe wuuridi duuɓi 15. Koye nder ɗum ɗo nene Khadija jibinani mo ɓe ɓiɓɓe ɗo. Hiɗen duwa andude ɓiɓɓe Nelaɗo ɓe no makete. Aran afo on no make Al Qasim. On mantoto moƴƴa. Afo on no make Al Qasim. Hikkiɗo on ɗon on no make, no, ka worɓe taw. Abdullahi. On Abdullahi joɗon, on no wiye Tayyibu, mo wiye kadi Tahir. Sa nan no wiye At-Tayyib ma ɗum At-Tahir, ko on ɗon Abdullahi on ɗon. Ka ɓiɓɓe rewɓe, ko Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum e Fatima, radiyallahu ta'ala anha. Donc, ɓe ɗo woni ɓiɓɓe Nelaɗo ɓe. Wiyeteɗo Ibrahimu on, ko sonnajo iwnoɗo Égypte ɗo, no mi yewtiri on ni, o nelda Nelaɗo. Baba makko ɓaynani fi l'islam on, o weltori l'islam on, o ƴetti jiwo makko on, o prépari ha moƴƴi, o fayi mo tiggare, o waɗi teŋe, o waɗi piiji ɗin fof, o wayni, naɓanela mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi okki mo ɓiɗɗo am on. Nelaɗo tawi watari fulude ngal teddungal ɗon, o jibinani ɓe ɓiɗɗo, ɓe inni sammaytuhu bismi abi Ibrahim, mi inni ɓiɗɗo an on, ɓiɗɗo an on inde ben an on Ibrahim, par ce que Nelaɗo ko Ibrahim yalti. To yejjitu, mama soro Nelaɗo towɗon ko Adnan, Adnan ko ɓiɗɗo Ismail, Ismaila ko ɓiɗɗo Annabi Ibrahim. Ko nin feƴƴi. Ɓay Nelaɗo heɓi duuɓi 40, hiɓe jogino ko wiyete at-taghannus bit ta'abbud. Ɓe dogayno diina ala taw. Ɓe jangari Qur'ana, ɓe jangari Sunna. Ɓe nulaka taw, kono ɓe yiɗa ko ɓe woni yiwde kon Makka. Par ce que Makka ko yargol beere on tuman, fiilodirgol e rewɓe, faarondirgol, awa saku e rewgol sanamu. Ko ɗin wonno, ko pulo fu tawita awa saku kon. Awa se yaagal, ko ɗum wonno Makka. Nelaɗo yalta ya jawoya ka fello wiyetengo Jabalu Nur, fammere ɗo ɗon no inne Hira'u, gaaru Hira, ɓe naata nder ton ɓe toolo. Yata abadu layali. Ɓe ɓanto ɓe ndaara. Ndaari hoodere, taw ko mbo jeyi nde, jeyɗo nde on pellet ko o jeyla. Eppa ngo fello no janɗine, ngo woniraɗo hoore mum, wona Hubal, sanamuru ndun ka Kaaba, wona Uzza, wona Uzza jeyi, ɗum ɗo pellet, pellet Allah jo ɗum on no dow ga. Yatafakkar. Eɗon andi dewal ko tati. Aɗo diina kan ngarde, on tigi ko miijo rewirta Allah. Si diina kan ngari, ko golle e finde. Koni o wonno rewirde Allah, ka o timmini ɗon duuɓi 40 ñande goo, o hayni hunde janɗunde. No yaltiti e yeeso makko wa gorko, tippi ngala koyngal ka hunduko farmere nde to, tippi ngala koyngal to, o ɓanti o ndaari o tawi ɗum no juuti haa ka kammu. O maƴi kanko Nelaaɗo tun ɗum hildi mo, jogi mo haa yori joƴƴini mo, ini hey jooɗo. Wi mo, "Iqra." Iqra, ko ɗum adi jippade Qur'an. "Iqra." O ɓanti ini ma ana bi qarin, min mi wonaari janngowo, mi naadanoka école, mi wawata windude. Ɗum inni mo, "Hey, iqra bismi rabbika allazi khalaq." Janngo inde jooma ma tagu ɗon. Ama ana bi qarin, tun ɗum inni mo, "Iqra wa rabbuka al akram." Jooma ma o non ko mawɗo. O yehi, "Kayfa aqra?" Ɗum inni, "Iqra." Janngu. Nelaaɗo maaki, "Awa." Ɗum inni mo, "Ilahuka ilahun wahid." Reweteɗo ma on ko gooto nani? O wi, "Naam. Ilahi ilahun wahid." "Ju'ilta nabiyan." E mi woni annabi, o dogi o yalti. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No woɗɗo ko yurmi ko mi sifanto on ɗo, si mi daro, o dogi o yalti. O ari mo dogay mo wiya, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." O hewti ka galle makko. Si gorko heɓoyi probléme ka yaasi, ko hombo o fewta? D'abord, rewɓe buyi annda ko honɗum wiyete sonnaajo. Worɓe buyi kadi annda ko wiyete sonnaajo. Ay goɗɗo no naaɗo ɗo haa soofina ɓengu mum ɗo dampere, o talloyo to ena zéro jo. Mi halkete jooni. Ena ɓengu makko zéro. Ndaare mo ena ɓengu makko zéro. He, ngil goril ko zéro winni. O ko zéro hakkunde ma Allah. Eɗa anndi ko o feƴƴinta e maako ka. Ko wona wiide zéro. Ko ɗum goɗɗo goyni ɓengu mum zéro. Debbo ndare ni wo si zéro divisé te no. Hono ngo wonayno division de zéro. Par ce que o yejjiti, kono mbiɗa abbi on. Wono noon ha pese daɗa. Tawi pese lanni ɓen damine télé o jooni, niɓi, niɓi. Wayno o hiren. Haala nde. O, he, feƴƴe walle. Ɓikkoy fof, naate ka chambre mum. Ngil ɗon fala, falira ɓaawo gani no heɓa kaso. Ko sokkuɗo ma on, ko fala e ma, wiyata ɓikkoy ko yaltidira zaɓe. Na ɗum ɓik makko. A naat ɗon walda. Non, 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 modi terte zéro ka jooɗi ɗon. Ah, terte zéro. O yiɗi o, mais feƴƴinata. O yani bon. O yani no terte zéro ka joɗɗo wonno, anna zéro quoi, 100, 100. O yani félicité ɗum, wo ko woni 100. O yani 100 fois 100 encore. O ya calcul ɗon han, o yani bon. Ñande filti ɗo wigol la zéro, won ɗo habbi on. Donc, sonnaaji on koye waaw ñawnde problème goo. Kono Nelaaɗo tini ñande ɓe dogi, jooni ko fii Nelaaɗo on nde yewde na fii cuuɗi men ɗi. So memmini ɗum ɗon kan, no wayi wa oto wi ngil alaa piyeesi. Mécanicien fof waalike maayi ngil paani. Mécanicien fof waalo maaya, oto wi ngil alaa piyeesi. Jooni noon ngil boniriima. Ko honno ngil wattorta? Ko noon cuuɗi men ɗi wayi. Cuuɗi men ɗi, galleeji men ɗi, billahi ko noon ɗi wayi. Kono ɗo, Nelaaɗo ɗo doguno, ɓay ɓe yii ko hulɓini ɓe, ɓe dogi direct ka sonna maɓɓe Khadija. Ɓe ari maaki, "Zammiluni, zammiluni." Nene Khadija wi, "Waalo, waalo. Zammiluni ko suumee lan, suddee lan." O weƴƴitani mo gatal, Nelaaɗo waali, o addoyi daraare kendeere, o suddi Nelaaɗo. Woɓɓe wi ɓudere makko nden, o suddi Nelaaɗo. O jooɗi takko ɗon, himo mowla sala Nelaaɗo on. Himo inna, "Ma bika ya habibi?" E ko honɗum heɓu ma yo giɗo an? Ko honɗum? Ko honɗum yo giɗo an? Nelaaɗo maaki, "Mi yii ɗum ɗo, mi yii ɗum ɗo." Ɓe woni e tindingol, tawi ɓe huli, ɓe panikike noon jooni. On tuma nene Khadija ni, "He, waɗi doy, immi, immi. Miɗo wiide wurin ko gite ɗe woma musu. Imme Nelaaɗo, toole ɗo, toole ɗo, toole, ɓaare ɗo, ɓaare ɗo. Yare taw ndiyan seeɗa, yare ndiyan seeɗa. Acce mi ɓoosa on seeɗa." O kotini ko liƴƴo ɗum ani, andi mo ɗuyde tension wi ngil. Gorko seeɓi problème ji goo, o yeƴƴitiki tun. O yaha laptaneeji ɓurɗi janɗe ɗin e aduna Allah on, si a nawni haa nawnaare ko wiyetee grave. Ko ɗiɗo ɓe accida e ma e muɗum. An e ɓeyngu ma e docteur ji on ka. Fii hen ɗum ko docteur ɓe ɗiɗo. Ñawndiroowo pikiir on e ñawndoowo ɓernde nden on. Ko on woni sonnaajo ma on. Sonnaajo on ko woni ñawndoowo ɓernde. Si tawi noon ko on wiyata wa onon on ukkodiri e albalaw, kono e ngal on huwwondira e onon e Allah, o yiyay. Ɓay tun hiɗon wuddi on maaya e mokke ngal, haray a maayi. Haray a maayi. So woni e wiigol ɗo o hewta on aanu, ko ɗum nanngunoo kaawan kaari en, ɓe ndikki moodi, terte ɗum, he. He, moodi on noon kadi, o fawa juuɗe ɗen e hoore ma. O yii docteur ɓe wonɓe crédible ɓen, ɓurɓe waawde ñawnde ɓen. Si ɓe ari ñawndugol gorko on, ɓe nayi, "Où est madame? Où est madame?" Ɓe adda e sonnaajo on. Ɓe na jogo ɗo. Sonnaajo on jogo. On tigi ɓanto to yiya ɓeyngu mum. Confiance on ɗuyte e nawnaare nden, tele ɗen 30%. Confiance d'amour on, hoolaare giggol ngol ɗuyte e nawnaare nden. Ko ɗum waɗi nene Khadija o immini Nelaaɗo o joɗɗini ɓe o ini, "Hey, habbe. Ko ko heɓi on ɗo, mi faalaaka sikkon hoore mon sikke bone, ma mi ɓeydana on tension. Anndu tun Muhammad, an ko a jokkuɗo en ɗan, ko a wowloowo goonga, ko a wallooɗo maapiiɓe, ko a faabotooɗo aanuɗo, ko a jokkoowo en ɗan, ko a ade mo lorrataa goɗɗo, ko boni heɓataa ma yo Muhammad, wota hulu ɗum." Tension Nelaaɗo on noon jippiti. Si nene Khadija maako no ɗon nden ñande, haaya, ko an anndi ko namma e nden fammeere, ko ɗon jinnaaji jani ɗin, ko ɗon ɗi hajjata, a way ngal ɗo. Naarayno nawnaare nden ɓeydike. Nelaaɗo foofi on tuma ɓe maaki, awa habbola noon jooni mi jooɗo. Nelaaɗo tooli. O ini wurin mahin ka bappiraaɓe an no ɗo maaketeeɓe, ɓiɗɗo bappa an no ɗo maaketeeɗo Waraqatu bun Nawfal. Han? Mahin mi lanndo mo fii ɗum, on no janngunoo defte kiɗɗe, ɓe hewti tun on inni wo ko honɗum moodi ma yi'i. Neene Khadija jaɓaali Nelaaɗo sifo, kanko tigi sifi. Han? Si sonnaajo ma on anndiima, han anndiima ceerno. Sa waalike tun a otti. Goɗɗo wi ko honɗum, o wi'ay ko huunde kaari wonɓe muusude. Mi anndaa si on faami ɗum moƴƴa. O annda hay no ottirta non. E moodi mon en finaari hannde law. Haray sala maɓɓe on no muusude ɓe. Parce que e nder ko mi wondi kon fof, si hoore nde muusi, ɓe ñallay ɗaanaade. Hannde haray oɗo faamiima. Hein? E moodi ma en niɓɓi hannde ɓe yottaari, no ɓe mari darsu en ville. Maayi ɓe ka bayana. Oɗo faamiima. Kono si ɓeyngu ma lanndama, honto moodi mon woni? Mi anndaa nde ɓe yalti, mi anndaa nde ɓe hewtata, mi anndaa ka ɓe yaari. Ɓen kan ko ɓen tun anndi ko jokki. Peut-être ko on tun anndi ko jokki ko jombu ma. Ko ɗon o perdi. Woy yokoto. Ko ɗo perduɗaa, tawde ko sifa waccuɗaa ka ɓen ka suudu. O anndaa ka yaaɗaa, o anndaa nde yaltuɗaa, o anndaa nde artataa, o anndaa ko jokkuma. Peut-être min miɗo anndi ko jokkuma. Ko feetere, a anndaa ɓeyngu ɗaɓɓeteeɗo on. Donc, neene Khadija, o ƴetti Nelaaɗo, o sifani Waraqatu bun Nawfal. Waraqa inni, wallahi, ko ko ari Muhammadu ɗo, ko ɗum wiyetee annamus. Ko ɗum wowno arde annabaaɓe ɓen ka Banu Israil. O non, mi torike Allah, Allah wurnan. Si Allah wurni lan haa ñande yimɓe o ɓe yaltinoy mo ka saare Makka ɗo o, mi jokkay mo, mi walla mo. Nelaaɗo maaki, e Waraqa, yimɓe am ɓe yaltinoyay lan ɗo fii diina ka Allah jonni lan yo mi yottin e maɓɓe. Nelaaɗo yiɗaano yaltugol Makka, wallahi lazim. Waraqatu inni, hi, Nelaaɗo gooto araari, si wonaa yimɓe makko ɓe fiɗa e mo kaaƴe, ɓe accita kulle buruure e makko, ɓe yenna mo, ɓe aybina mo, ɓe wiya ko mbileejo, ko ndureejo, ɓe yaltina mo ka o jibinaa ɗon. Ɗum heɓete. Sin ɗo wuuri mi walloyte, kono o feƴƴini si l'islam on, combat on fuɗɗi. Ko ni Nelaɗo wuuriri Makka ɗon. Andi joni ɗo ni annabi, ɗo non non joni ɓe waajo goto e ɗiɗo, neɓata ɓe heɓi Sayyidina Abubakar naati, ko woni adiɗo silmude on ka worɓe. Neɓata Sayyidina Aliya naati, ka sukaaɓe ko ngadi naatude. Neɓata Khabbab bun al-Arat naati, ceerno koye nder ɗum ɗon, "Zakal aswadu allazi wulida miladayni, akhaza wa dakhala fil Islam." Koye nder ɗum non oya ɓaleejo koto meɗen, Salli Bilali. Jibinaɗo laaɓi ɗiɗi. Nelaɗo ndaarno Bilal, ɓe maaki, "Wallahi innahu la Bilal. Wallahi innahu la wuddi rasulikum. Wallahi innahu la huwa allazi wulida miladayn." Ɓe maaki, "Min wondi Bilal o, ko woni Bilal, ko woni giɗo annabajo Allah on, ko woni jibinaɗo laaɓi ɗiɗi." Yani yumma makko jibinimo jibinande aranere, ñande o naati l'islam, Nelaɗo maaki l'islam jibinimo jibinande ɗimmere. Par ce que nde ñande o ala nene Makka, o ala baba Makka, ko maccuɗo ɓaleejo ittaɗo Éthiopie ɗo koto. No gasa ko ben men mawɗo, no gasa ko soro men, no gasa ko bappa men, koto men Bilal. Himo ɓawli kiron, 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 kiron. Nelaɗo ñande goo seytinanno sahaba ɓen. Ɓe nani woɓɓe no sownodira, ɓe wi aya Qur'ana jippike, "Yawma tabyaddu wujuhun", ñande geece ɓawloyta, oɗo non yeeso ngon non ɓawli, oɗo hatto jina e ɓawlinanede. Nelaɗon maaki, "Bah bikum", pottanelan ɗo, la'i fuuɓe. Bilalu o, annora makko on yaaroye yawmal qiyama, sanga niɓe ɗen, ka yarete duuɓi 70. 70 kharifan, ka yarete duuɓi 70, haray annora yeeso Bilal ngon no yonnani tage fo ngon. Bilal, o naati l'islam, ceerno ala ko Bilal, si e min min taɗo mi jogi mawdu spécial fi Bilal. Ko mi yawno Ghana, 2005, mbaɗno conférence go Accra, tawi histoire o ngo fi Bilal e anglais. Mawɗo Ghana yen jo, mo dari ka fenêtre ko chrétien jo. O dari ɗon o fuɗɗi wullude. O yini, "Who is Bilal? Who is that black, blessed man?" Ko mboni on Bilal, on ɓalejo waɗaɗo barki. Landi mo ɓeyni oɗo ko chrétien jo. Mawɗo ngo wi, "I wish to accept Islam because of that black Bilal." O wi, "Miɗo yeli jaɓugol Islam sabu o ɓalejo Bilal mo mi nanno yewte ɗo fi mum." Ala e tampereji, hari Bilal oɗo ko maccuɗo Umayyatu bun Khalaf. Umayyatu bun Khalaf, ala ka o rewnani salɗi Bilal. O piya mo, o pi Bilal, o pi Bilal, ala ko rewnari e Bilal ceerno. E julɓe ɓe naɓi sattende on tuma. Naɓi sattende, naɓi tampere. O fami Yasir. Ɓengu Yasir no wiye Sumayya. Ɓe hendi mo, ɓe haɓɓi mo ha yoori, sonnajo on ko sowiɗo. Kefeero on, Utba, Abu Jahal, Abu Lahab, ɓe addi sanamuru, ɓe tugi ka wondu ko sonnajo on, ɓe ni wi ko ndu rewete. O harti o tutti dow wi ndu na rewete ndu, "Al ilahu ahadun ahad." Rewete ɗon ko goto, ɓe ƴetti conkewal, dagawal, ɓe cukki ka reedu, ɓe haɓɓi puccu e ngala koyngal, ɓe haɓɓi e ngala koyngal, ɓe sendi mo pecce ɗiɗi. Ɓe addi moodi makko, moodi makko kadi, Yasir. Ɓe haɓɓi tuntere molanani ka hoore makko, tuntere nde neɗɗo wata rondade, ɓe ñoƴƴin ɗon, nde ñoƴƴini mo doy doy ha nda nden heeli, on ɗon kadi maayi ɗon. Ɓe haɓɓi ɓiɗɗo makko on kadi Ammar ha yoori. Ammar bun Yasir. Ko nene on adi yande shahid. Ko debbo ada warede fil Islam. Sumayya, radiyallahu ta'ala anha. Sonnajo. Sonnajo mo andanɗa hoore ma. O ala konngol ka société Makka. O dari yeeso Jabarutul Kufr, Sanadidu Quraysh. Pelle e dundarankoɓe keferaku ngun. O inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ɓe inni, "Men piyete." O wi, "Piggal ngal ɓurani lan keferaku ngun." Ɓe wi, "Men warete." O wi, "Ko mayde nden yarugol aljanna ɓuran lan wuurugol ɗo tedda e mon naata yiite." Ala ko ɓe gerar sonnajo on, o maayi shahida. Ko yamɓe shahid. Moodi makko rewna ɗon, Ammar no uditi gite mum, yi ben mum warama, nene mum warama. Ɓe ari ɓe ni, "Ammar, kon ɗum wiɗa?" O ini, "Wallahi ma ziltu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wala azalu aqulu zalik." Mi seerari ko Allah woni rewete ɗon, ko Muhammad woni nelaɗo, mi seerata ha ñande mi maayi. Koye nder ɗum ɗon, on ɗon o fuuti. Julɓe ɓe ngari sotti mo. O laawi kanko Ammar bun Yasir. Nelaɗo sallam rewayno ɗon ka o huma ɗon har nelaɗo heɓari doole. Ɓe ndaara mo ɓe maka, "Ya Ammar, ya ala Yasir. Isbiru ala Yasir, inna maw'idakumul janna." Kono yo ɓe ngure Yasir, woton suno, muññe ko wona ɗon tampinede fil Islam kon, rendez-vous men on ka aljanna. On naatida e yan aljanna. Koye nder ɗum o laawi. Bilal no wallina no piyeede fi sahara, fi zahira. Ka ley naange, eɓe ƴetti tuntere molnaande maccu kun, kun alaa sabu, kun alaa accoral, kun ɗon alaa jokkoral. Alaa wi'oowo neene gooto an on piyaama. Alaa wi'oowo baaba gooto an on piyaama. Alaa wi'oowo ɓiɗɗo siɗɗo an on piyaama. On no mari sabu ko acciree. Sabu on fof ko so o wii ko sanamuuji ɗin o rewata. Ɗum le o wii mi waɗata ɗum. Iman on heewi mo ɓernde nden. Nelaaɗo maaki Bilal o mo wonɗo yi'ude o maccuɗo ɗo. Mo wonɗon wi'ude hari ko maccuɗo nu. O ɓaleejo naɗɗo l'islam ɗo. O salliijo am, o giɗo am. Wallahi si ɓernde o nden udditaama, imanu ko nder ɗon ko waɗaama ɗo, batuwal wawata naɓude. Bilal bun Rabah, ka wona piyeede ɗon, Umayyatu no ƴetti cabbi no piide mo piggaali mo ina ahadun ahadun. Ko ɗon Sayyidina Abubakar ari ni wo hey ko ayo Umayya. Ɗum ɗo tiiɗi. Est-ce que a piirayno ni ɓiɗɗo jibinaaɗo Makka ɗo? O wi ko ɓay ko maccuɗo o yeddi pullo makko on. O maydama. Sayyidina Abubakar maaki yeeyam mo. O wi yoɓu ha sabakari. Sayyidina Abubakar maaki mi ɓeydi, a anda valeur o mo wonɗa piide ɗo. Mi ɓeydi, mi ɓeydi, mi ɓeydi, mi ɓeydi. Sayyidina Abubakar soodi mo, ko ɗum woni maana aya oya, "Wa ma li ahdin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, wala sawfa yarda." Wallahi Allah wi arayde Abubakar welti sabu ittugol jawdi makko ni sooda Bilal. Shi'ajo, fussaqijo, yula tubajo. Tambin ɓi tambirru, daro ɗo wi'a on ko ade bonɗo. Mo Allah wi, "Wala sawfa yarda," o soodi Bilal, o soodi Bilal, o ittimo e on souffrance, e nden tampere ɗon. Allah wi o weltoto kanko Abubakar. Ko ni Sayyidina Abubakar soodiri mo, Bilal ari. Nelaaɗo holluno Bilal giggol, sabu ko tampani l'islam kon, récompensiri mo. Ñande fatu Makka ton, ɓay Makka udditaama, hewti ka noddine, waɗu toon sanamuuji ɗin 360 sanamuuru. 360 idoles autour de la Kaaba. Ɗi fof ɗi soppaama, ɗi muncaama, Nelaaɗo maaki yo goɗɗo ƴawɗo noddina. Ɓoggi haɓɓa. Nelaaɗo ɓe wi ko hombo ƴawata? Nelaaɗo maaki wuddi wa habibi Bilal, giɗo an on Bilal. Eɗon nganndi ko Nelaaɗo waɗi? Ɓe haɓɓi ɓoggi ka Bilal rewa ƴawa. Bilal ka o ƴawa, Nelaaɗo maaki la wallahi la. Bilal o ƴawlota ko ɓoggol fi o ƴaw ka suudu Kaaba. Nelaaɗo waɗi ni juuɗe mum ɗen, sookeeje mum ɗen. Ɓe tuɗi sookeeje ɗen, ɓe maaki tippu ɗo. Ndaare ko Allah hawni kon. Wiyanooɗo maccuɗo, Nelaaɗo tuɗi sookeeje maɓɓe waɗaade barki ɗen. Ko ɗon Bilal tippi, ɓe maaki ɗa anndi noon si Nelaaɗo Allah o yamiri goɗɗo o yeddi, aray ko Allah o yeddi, o wi sinaa ɗum mi susata tippude e sookeeje Nelaaɗo ɗen. O tippi ka sookeeje ɗo, o dari ka balawal Nelaaɗo ɗo, o ƴawi suudu Kaaba mum. Ayyu karamatin a'zam min haza, min hazihi? Teddungal no ɓuri ngal. O noddini Ceerno. Ɗum noddinaandu ko ɗum wonde nande hannde ka hoore leydi ɗo. Ko nin Bilal naati l'islam, sahaba ɓen tampina Khabbab bunil Arat. O henda, o piya, o piya, on ɗon koye furnu ɓe aɗayno mo, ɓe juɗira mo a brochette. Ñande o ferno o yehi Madina, himo marno burmusu, o jaɓata burmusu on iwra ka beccal makko ɗo. Ñande goo tun, goɗɗo ini, ene an kay aɗa woyɗa moji. Nelaaɗo maaki la, ɓe wulli, ɓe maaki ɗa anndi ko o wondi. Ɓe maaki itti burmusu on, o itti. Ɓe yii tawi tew alaa ɗo, ko juɗano, ko juɗira brochette. Goɗɗo ini, e ndaari ko heeferɓe waɗuma. O wi, e ndaare ko heeferɓe waɗani lan. Ko nde tampere ɗo Allah yoɓiroyta lan aljanna. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Julɗo on si tampani diina, imo tijji ka Allah ko tampinɗo mo on tijjaake. Ko nin ɓee ɗo kam faamino l'islam, sabu needi Nelaaɗo ni, ɓe tampi noon Makka ɗum woni sabu haa Nelaaɗo yamiri ɓe ferugol. Nelaaɗo yamiri ɓe woɓɓe yaari Makka, e ono woɓɓe yaari Habasha, on tuma fewndo ɓe feri ɓe yehi Habasha, e tawi ka fergu aranuru, ko ɓe yogaaɓe ni, e wa yimɓe 16, 14 worɓe e rewɓe ɗiɗo, ɓen feri yehi Éthiopie, ɓe fattinoyi toon, ɓe doguno kadi ɓe arti, ɓe feri ɗimmum ɗum, tawi on tuman ko ɓe yimɓe, e worɓe 12, e rewɓe 12, e worɓe 84, on tuman ɓee ɗo feri, yehi leydi ndin ka sakkitorum ɓe arti, ɓe hawruno e tampereeji, tampereeji molanaaɗi. Ma chiffre mo mi jonni on ɗa ka fergu ɗa no gasa o sella, e mi yeƴƴito kadi. E voilà, ka fergu aranuru, tawi ko worɓe 12 e rewɓe ɗiɗo. Ka fergu ɗimmuru, tawi ko ɓe rewɓe ɗiɗo. Laawol.